kolum waɗi Allah tabaraka wa taala ha joni e aya mo gonɗe no Allah wi fa ammal ladina, so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa fi qulubihim, eno e ɓerɗe maɓɓe zaygun oñare, fa yattabi'una, ɓe ndigginta mata sabaha minhu, koko nandi hen walla ko jiɓi hen, ibtigaa ɗaɓɓidde al fitina wa ibtigaa e ɗaɓɓidde tawilu. Eyyi, ko ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e rentini en ɓen, o wi kala ɓe jiiɗa eno reggini gueɗe jiɓiɗe hen e alqur'ana ndenoɗe ɓe fahzaruhum, eyyi gandeɓe ndenoɗomɓe. Eyyi, habri Imamu Ahmad o wi mi nani Aba Umama yo haddisu embo yewta immorade nela sallallahu alayhi wa sallam, ɗo Allah wi fa ammal ladina fi qulubihim zayg, so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa eno e ɓerɗe muɗum o ñare, fa yattabi'una, ɓe ndigginta mata saaba min, ɓen woni al khawarija. Eyyi, o wi kadi to Allah wiyata yowma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhu, ñalawma rawnoyta jeese ɓawla jeese, ɓen ko khawarija. Ala kulli halin, ɗiɗo khawarija kadi ko e pelle, eyyi ko e ɗiɗo laabi cariɗi e caktiɗi ɗi ganduɗa islam eno kadiɗi, eyyi islam eno haɗiɗi. ko ɗum waɗi ari e hadis ɓeɗo khawarija ɗo ɓe jalti. eyyi, ari e hadisi fa inna awwala bida'a, arwande bida'a waqa'at janɗo fil islam fitnatul khawarija, ko fitina ɓeɗo khawarija. Aywa, fuɗɗorde maɓɓe ko sabab aduna, ko yidde aduna tan, ko ɗum darata ɗiɗo laabi ɗi mahi tan ko yidde aduna. Oɗo gorko nde nelaɗo sallallahu, nde ɓe garti Hunayni ɓe keɓi toon galle, nelaɗo fecci galle ɗe okki hen, ɓe okki okki foof fecci. Kono noon fa ka annahum ra'aw fi uqulihim alfasida annahu lam ya'dil fil qisma, ɓe daari e haqqillaji maɓɓe daɓɓi wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam feccore nde o fecci nde nde fewani wona nunɗal. eyyi, wona nunɗal, kamɓe ɓe cikki ɗum. joni noon waaji goto ari zul khuwaysira bakara llahu khasirata, yo Allah sek reedu makko, o wi nelaɗo Allah idil fa innaka lam ta'dil, o wi nelaɗo Allah nunɗu an a nunɗani, feccore ma nde fewani. nelaɗo Allah wimo lagadi khitta wa khasirta, eyyi lagadi khittu wa khasirtu, eyyi nden mi sooyi mi perdi, illam akun a'dal, so mi nunɗani. ayamanunani ala ahli l ard, ɓe koolo kam e dow yimɓe leydi ndi, wala ta'manunani, onon on koolaki kam, min komi koolaɗo to asaman, komi koolaɗo to leydi, komin mbiyata ko wiyo mi nunɗu, min komi nunduɗo. aywa, falamma gaffa, nde gorko o yehi nelaɗo seydna Umar wi accumi waramo, wiyamo ko Khalid bun Walid, nelaɗo wi da accumo, fa innahu no o yahruju min di'i haha ma yaltu ay min jinsihi, ma yaltu e leñol o gorko qawmun, yimɓe yahaqiru ahadukum, eno famɗina goto e mo, eno yawa goto e moɗon salatahu, njuulu mum, wondude e njuulu maɓɓe, korka maɓɓe wondude e korka maɗa e korka maɓɓe, jangde maɓɓe wondude e jangde maɓɓe. Yani a tawat heɓe ndewa Allah ɓuri ko ndewoton Allah, heɓe jamto inde Allah ɓuri ko jamtoton inde Allah, heɓe koora ɓuri ko kooroton, heɓe janga ɓuri ko jangoton. kono yamruquna mina din kama yamruqu, heɓe mormorta e o diina, heɓe jalta wono no yaltirta kural so weddama. ha nelaɗo Allah wi fa aynama laqitumuhum, kala ɗo kawruɗon e ɓe faktuluhum, mbaɗeɓe, fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum, ene wodani on baraji kala barɗoɓe. eyyi, ayi ko ɗo bida o fuɗɗi, wal hadis rawahu Bukhari e Muslim, ko ɗo bida ɗiɗo laabi puɗɗi, ko ɗo laabi ɗi puɗɗi sarade. andi oɗo sosi lawol makko e ngol luundi lawol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, so wona ɗum Allah e nelaɗo muɗum ɓe pecca feccore, an mbiya ɗum wona feccore fewde ɗum nunɗani. ayi, o luundima Allah, o luundima nelaɗo Allah, o sosi lawol makko, ko ɗo laabi ɗi jalti. hankandi noon ko ɗo ɗiɗo laabi bida, laabi cheyɗani, laabi fitina, ko ɗo ɗi jalti. eyyi, wono no feeñiri e zamanu sayyidina Ali radiallahu, ko ɗo waktu noon hankandin ɓe puɗɗi sarade, ɓe puɗɗi peeñde. eyyi, ha Aliyu radiallahu anhu wari ɓe to Nahrawan, on waktu noon ɓe cari
ɓe gonti pelle pelle, ɓe gonti pecce pecce, ɓe goni laabi laabi, pewje pewje e konguɗi. Wanni hal kasirum muntasira ɓe capti. Yalti e maɓɓe alkadariya yedduɓe hoddiro, yalti e maɓɓe almutazila follotoɓe e juhaymiya wa gayri zalika min albidai, e ko wona ɓen ɗon e laabi bida. Tabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam habrino en ɗum ɗo, kanko woni sadiqul masdugu, ma leñol ngol wono e pecce pecce, ma leñol ngol wono e pelle pelle, ma wono e laabi laabi, ha o wi kanko alayhi salatu wassalam, sa yatafarragu hadihi l umma, ma feccoyo ngol ɗo leñol ala 73 firqa, capanɗe jeeɗiɗi e tati pelle, kulluhum ɗeɗo pelle fo fi naari koto jeyde, illa so wona wahida, so wona fedde wotere. Qalu man hum ya rasulallah, holgol lawol dadayol. Qala man kana ala ma ana alayhi wa ashabi, min e sahabaɓe amen min gonirini. Joni noon en ji'i hande ɗeɗo pelle khawarija e qadariya en e juhaymiya sufiya en fo ko hen yalti, eyyi pelle sufiyankoɓe ne ko hen jalti, wotuɓe fo ene jogui hen gueɗal. Ɗeɗo pelle e ɗiɗo laabi e nder oɗo dina ko kaɗaɗi ko karmuɗi, dagaki hay goto nangude e ɗi laabi. Dagi en dagani en ko nangude e deftere Allah e sunna annabi jokku. Ko ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala o wi war rasikhuna, ñiɓɓe fil ilmi e gandal, yaquluna, heɓe mbiya amanna bi, min gomɗini deftere nde, kullun, dendangal ɗeɗo ayaji min gomɗini, kullun, dendangal majje, min inde rabbina, koto jomirawo immori. Wama yazakkaru, halantake noon illa so wona ulul albabi, jomiraɓe haqqillaji. Rabbana, jomi amen, ay caggal Allah haalani en ɓen ɓe ganduɗa ɓerɗe mum ene gooñi, ɓe deggini tan koko jiɓi e alqur'ana. Rabbana, jomi amen, la tuzigh qulubana, koni wata ooñ ɓerɗe amen, ba'da caggal ize hadaytana, a fewnino men, a waɗi min yiɗɓe alqur'ana e sunna, wata fillil ɓerɗe amen e faade bida uji e sirkuji, wa hablana, dokkamin min ladunka ɗo maɗa rahmatan, yurmende, innaka antano an Allah alwahabu, woni dokko. Eyyi, innaka anta alwahabu, an woni dokko, okku men. Wahab koye inde Allah moƴƴe ɗe, ayi oɗo wahab joni mana ko ɓuuri hewde e bidiyankoɓe sufiyankoɓe, ɓe ginniri ahlu sunna wal jama'a, ɓe mbiɓen ko wahabiyankoɓe. Eyyi, ɓe pandi hen ko Cheikh Mouhamadou Ibnul Wahhab, mo ganduɗa ko Saudiya najo e dawa muɗum foof, koye e deftere Allah e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam, emo jogui ballifane, jiɗɗo fo ya dar ballifane makko ɗe defte makko, tawhidu woni hen e iman. Allah wi nelaɗo, Allah wi, kono kala mo ganduɗa haɗa wiya Allah wi nelaɗo, Allah wi, deggine deftere Allah e sunna annabi, mbima anka wahhab. Eyyi, ɓe jinno ko aybinde, kono ɓe janoyi ko ɓuuri moƴƴude inde askintinede e wahhab. Wahhab ko Allah, ko inde Allah moƴƴere nde. Eyyi, kono haqiqa wahabiyankoɓe ngala, ko woni ɗo ko wodi tan ko deftere Allah e sunna annabi. Kadi hay goto ala biɗo hoore muɗum ko wahabiyanke, ala. Ko so tawi yimɓeɓe kamɓe heɓe gañi sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam, heɓe gañani nelaɗo Allah, eyyi, sa wi tan gare e sunna, goppe sirku, goppe aadaji, goppe bidaji, ɓe mbima anka wahabiyanke. Eyyi, ana ni tan footi ala foof ɗo jiiɗa defte wiye ɗeɗo ko defte wahabiyankoɓe, walla wiye ɗum ɗo ko mazhab wahabiyankoɓe, ala, ɗum ala. Eyyi, lawol wahabiya ala. Hoto sarɗiji maɓɓe ɗi goni e lawol ngol, holto defte maɓɓe goni, ala. Te Mouhamadou Ibnul Wahhab oɗo, o ko hambaliyanke, o ko e mazhab Imamu Ahmadu woni. Eyyi, kono ɗum ɗo foof ko ande, ɗum ɗo foof ko kamɓe sifeteɗo, kamɓe tan sifeteɗo, ande ɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam, e ande ɓe sunna, ko ɗum waɗi ɓe ginniri ahlu sunna wal jama'a, ɓe mbiɓen ko wahabiyankoɓe. Eyyi, mbiyomo Allah wi nelaɗo, Allah wi, mbiya on ko wahabiyanke. So tawi ko ɗum woni wahabiyankagal, alhamdulillah. Jokku, Allah wi innaka antano an alwahabu, woni dokko. Rabbana, jomi amin, innaka no an jami'u, woni dindinowo annasi, yimɓe, li yomi, wonande ñalawma, la rayba fihi, sikke ala e on ñalawma. Inna allaha, no Allah, la yukhlifu, o lundotako almi'ada fodore. Eyyi, ko Allah rendinta yimɓe ñalawma dargal, te Allah kadi kala ko fodi o lundotako fodore. Enenne ko ɗum julɗo fotani lundade fodore. Eyyi, julɗo fotani lundade fodore. Eyyi, jokku, Allah tabaraka wa taala o wi innal ladina, no ɓen innal ladina, no ɓen kafaru, yedduɓe, lan tugniya nafata anhum, ga maɓɓe, amwalahum, jawɗele maɓɓe,
wala awladuhum wana bibbe mabbe min allahi imradatu allah shay'an hayhunde be do hefarabe joni allah tabaaraku wa ta'ala e mo habra en e be do hefarabe ko be yimbe jeyngol ay ko be yimbe jeyngol jawle mabbe de ala ko nafata be bibbe mabbe ala ko nafata be allah wi wala awladuhum wana bibbe mabbe min allahi imradatu allah shay'an hunde en nafa be wa ulaika hum no kambe be do hefarabe wuqudun nar ko kambe woni kubbe jeynge de kambe woni ledde jeynge de ayi ya allah faago ha allah tabaaraku wa ta'ala en wiya yawma nyaloma la yamfa unafata az-zalimina tonyobe ma'ziratuhum gantinagol mabbe nyaloma dalgal hayso be gantini ma nafata wala hum en wodan be al-la'natu en wodan be kuddi wala hum wodani be su'ud dar galle ruttorde bonde ay de wonno kambe be jabaani rewde Allah ko dum wadi e jawle mabbe de bibbe mabbe be ala fof ko nafata be nyalawma dalgal ko dum wadi Allah en wiya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum wata yodma wata hawe jawdele mabbe bibbe mabbe innama yuridullahu an yu'azzibahum fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun Allah yidi be tan ko leptude aduna e lakara ay ha Allah en wiya la yaqurrannaka watafuntuma watahomtuma taqallubal ladina kafaru fil bilad wonci tagol be elede de abiyo ngaji otoji jawdele mataun qalil Allah wi ku nguram seda summa rifti ma'wahum jahannam tapode mabbe ko jengi jahannam wa bisabuni al mihadu mirtati kayfero kala ko hebi do enema battane mudungo jahannam joni non enen ko be battim support ko be njideten ko be nyimtinten ko be ngabboto len es en badi dum en boram joko Allah wi ka daabi wono aada ali koreji fir'auna walladina aben min qablihim adibe be kazzabu be penni bi ayatina ayaji amen fa akhazahum Allah alla nangiribe bi zunubihim e bakatuji mabbe ay fir'auna eden gandi ko kefero chandallo chalinodo bal nodditinodo wonde kanko ko Allah joni non Allah eno halana en wonono o golliri kasani ay ka daabi ay wono golle ala fir'auna kasani ala fir'auna ka fi'li ala fir'auna wonono be gollirnoni ay jokko Allah wi wallahu Allah sadidu ko chattudo al iqaba lefte wol wi lil ladina wonande ben kafaru yeddube satuqalabuna ma un pole wa tuhsaruna ma un dindine ila jahannam ma on dendine gummintino do dendino ne faade jahannam onon hayfarabe wol wi lil ladina wonande ben kafaru yeddube satuqalabuna ma un pole wa tuhsaruna ma un dindine ila jahannam e faade jengi jahannam wa bi sabuni al mihad mirtateri ay joni non kambe hefarabe jawle mabbe e dole mabbe fof mabbe pole ay wa tuhsaluna ila jahannam yok dum do wiyama o do aye ko de hebno min ahli al-badri ma ashaba ko hebnobe yani be kebi hen hare e mette e suno aywa nalalo rutti to madina jamma al-yahudu be dendi fi suq to dula goddo eno don o wi yama asal al-yahudu aslimu ehemon al-yahudu en jabe Allah qabla an yusibukum Allah adine hebata nde Allah hebnata on ma asaba quraysan ko hebno quraysi e folede e warede ay faqalu bi ya muhammad la yaqurrannaka wa tahumtuma sabu an qatalta nafalan min quraysi awali dental e quraysi kanu aghmaran la ya'rifuna al-qitala bain wa na yimbe andube hare wa innaka wallahi law qataltana sundu ahabi amin minan al-yahud la arafta ma andu anna nahnu numinan annasu kumin yimbe ma ahabi amin ko satti Allah jippini o do aya qul wibe ya muhammad lil ladina wanande bin kafaru yeddube satuqalabuna ma on pole sumi habi mo don ma on pole ay jok Allah tabaaraku wa ta'ala o wi
قد كان لكم لا تنينوك أن قد كان لكم لا تنينوك أن آيات كابسيجي ولا آيجي في فئتين إبل ديدي التقطا كورل فئة هنفد تقاتل لأن حق في سبيل الله إلا والله إن ولا جهاد وأخرى فد وندن كافرة كحفر على يرونهم ابن جاءون مثليهم يروج مولون مثليهم يروج ما بديدي رأي الأين جي أن يترى والله الله يؤيد أم سنبنرا بنصره أبل المكة من يشاء بويدي إن في ذلك وني أديد إساجي لإبرة تسكي لأولي الأبصار جومرا بحق الله دارتن الله تبارك وتعالى كوأودي هفرات بي سبن داري صحابة بيتوا بين أنو فيتشي بفيتشي دي تكام بيقولوا هاود يرونهم مثليهم رأي الأين بعد العلماء أوي أي يرى المشركون هفرا به بنجي أنه يوم بدر المسلمون مثلهم في العدد سبن داري صحابة بيها بيدينو كيوي بيدينو فيلتي إن لا بيديني الله ودري دوم كو ها أو والا إسلام ها أو والا جلوبة كنون توا كم بيقولي هاودي مشركون أين أي نو مشركون أين هفرا به كم بيقولي هاودي ها يوغا هنوي بأنهم ثلاث مئة كو بتمتتو أي إسادة أي سلاس مئة كبت وكانوا سلاس مئة وبدأ أسرى رجلا ويأمه كتمة تتو إصفو يتلو أي دلون حارن ليها يني أمدهم الله ألا بيدي به بألف أجنر من خواص الملائكة ملائكاجي وصادتهم أي ألا بيدي جبني مب ملائكاجي إنو كبدا مب إنو بلا به أي إنو بلا جول به هابه فولي تارتنو أريهن كونغودي وكذا قال ابن المسؤول في المسؤول أنه كانوا ما بين 900 إلى 1000 وعلى كل تقدير فقد كانوا ثلاثة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن شل من أمي كوبل دنت مدن اللبي نلاد اللبي إكلا مسجد جل لوني أن شل من أمي إن اللو لكوركا إن قرتي التفسير مدن القرآن فطرت لنا هنك سورة آل إمران آية جمير اللي كو شفن إجرة تتي آية جيبي سموان لجيبي كو وفد نجران wono hitande jena bere fergo wono no jamturi dum bun kesira Allah tabaaraka wa ta'ala o wi suratu ala imran imran ko neddo wiete non koreji simonde inira ko koreji imran ma en garo e dum e der ton bismillahir rahmanir rahim allawi alif lam mim ko Allah andi hodum muuji e de do karfeje Allahu Allah لا إله دبته على إلا هو لا إله دبته دبته على إلا هو سونا كنكو الله الحي كنكوني كورو إذات مكو القيوم كنكوني فوشيدو أي الله دمدوكو إندي الله مكو مؤيدة توا الحي القيوم إن كالينو دمتو آيال الكورسي أيوة الله بي نزل وجبني عليك إدو مالا الكتاب دفتر نزل وجبني عليك إدو مالا آن محمد الكتاب دفتر بالحق إقوانغا مصدقا إن قمدني لما بين يديه كوني يسمير إدفتر قديد وأنزل وجبني التوراة دفتر النبي موسى والإنزيل إدفتر النبي إيسى دوني إنزيل أي كوني دهلو دفتر كوني قدي القرآن أي من كتب المنزلة قبله من السماء على عباد الله إجاب الله الأنبياء والنبابة القرآن إنه قمت إن دفته كتو الله إنجموري أي من قبله كأدي هدان كده فيوال للناس ونديهم أي دفته مبدأ كده فيوال ونديهم عن زمان أي وأنزل الله جبني كدي الفرقان فرقان يعني سير لوري hakkunde pewal e majjere e gonga e mere ay
koni alqur'ana koko sendata gonga e fenande eno en hujjaji labbe ay dum woni wal furqana alla kadi ko kango jippini alqur'ana no jippinire de defte ni ko non o jippinire alqur'ana e do nelada meden muhammad sallallahu alaihi wasallam allawi inal ladina no ben kafaru yeddube so tawi ko ben don hefaraabe yeddube bi ayati llahi ayati allah lahum wodanibe azabul labt sadidun chatude ay jeddudo mana annabaabe e nelabe onde en wodan dum lepte musde chatude nyaloma dalgal wallahu no allah azizun ko teddudo zu intiqamin ko jomirawo joftagol ay sabu kala ko ngulula ko dum woni ko yobbo yamma ay ay ko joftotodo mimman kazzaba on pennudo bi ayatihi ayaje makko wa khalafa lundi rusulihi nalabe makko alkirama teddube wa anbiyaihi annabae makko alizama mawbe ay ko ma o yoftoyobe don inna allaha no allah la yakhfa sudaki alayhi e makko kanko allah shay'un hunde fil ardi ko wonto leydi ay hunde ala ko wirni allah tabaaraku wa ta'ala ko woni e yeso leydi ndi fo e mbo jimi dum e mbo timi wala fi samaa wana kadi ko woni to asaman ala fo ko wirni hen allah ay fo allah eno jelliti ko wonto asaman e ko wonto leydi eh allah tabaaraku wa ta'ala e mbo andi ko wirni e asmanoji di e mbo andi kadi ko wirni e leydi de eh dok allah wi huwa alladhi ko kanko woni on allah yusawwirukum bo eno badina on bo eno portila on bo eno amna on fil arhami irangaji ay ko allah wadata biddo e der reedu e debbo ay foti ko ay min zakarin aw unsa allah wada mo joddo wala kando malado e malkisado ko kanko woni ko tagata biddo e reedu neddo kayfa yasa'anu yiji no yidiri ni wala wolo ko juddo wala wolo ko dabbo wala wolo ko moddo wala wolo ko bondo wala wolo ko malado wala wolo ko malkisado kono dum fo o wadi dum ko e hikima makko nyenyal makko la ilaha illa hu kon dewetedo ala so wona kanko madama ko kanko tagi biddo e reedu mana nene nden non ala mo poddo rewle so wona kanko allah wata dindindine mbo hen hay goto eh wata dindindine mbo hay goto eh nde wonno tagu o hay goto o rendani dewal ngal kadi so don dewa ko kanko tan hey jok allah wi la ilaha illa huwa dewetedo ala so wona kanko al ajiju teddudo al hakimu kadi ko kanko woni nyenyo kanko allah tabaaraka wa taala e tagore makko nde eh jok allah wi huwa alladhi ko kanko woni on allah kadi eh huwa alladhi ko kanko woni on allah anzala jippindo alayka e doma al muhammad al kitaba deftere dum woni al qur'ana minhu imrata makko a minhu ene e deftere nde ayatun ayaji muhkamatun nyende hunnano kanje non den ayaji hu ummu ko kanje woni yuman al kitabi defte wa ukhra goddo den mutasabihatun ko nandude ayaji goddo ene ton ko labde goddo ene ton mutasabihatun ko nandude walla mutasabihatun ko di jibide ay joni non allah tabaaraka wa ta'ala o wi fa ammal ladina satawi ko ben be ganduda fi qulubihim eno e berde mabbe zaykun o nyaade ay wono nyaaw e sikke wasde be gomdinde o dal qur'aana ay nifaq eno e berde mabbe o nyaade wono e bidi yankobe hewbe e munafiqina en nafige ben be ganduda berde mum eno wadi o nyaade ben holno be batta allah wi fayattabiuna be degginta ma tasabaha ko ko jibi min hal qur'an yani wana eno jibi ko a tawan famde de eno tidi ay tawan neddo eno wawi rewde e den don ayeje firira dum eno yidiri e ko nafata dum e bangal beleede wonki mudum ay be ngandula berde mu eno mbadi o nyaare kambe ko den ayeje tan be degginta masalan en jangita hore simodo allah wi alif lam mim andu be fo hombo nanda eno firade ayeje eh gila e sahaba en haita hal goto ameda nande eno firade be mbira tan ko allah andi ko muuyi e dedo karfeje aywa be ganduda non berde mu eno wadi sikke eno wadi o nyaare eno wadi nafigagal kambe ko dedo ayeje be ngabboto be mbiya hebe pirade be kala mana o be pirira dum e yidde mabbe e belede mabbe dum ko musiba mawdo ay allawi fa amma alladina satawiku bin fi qulubihim be gandula eno e berde mudum zaygun o nyaare fayattabiuna be degginda mata sabaha min ko jibi hen hollum be madirta dum
allabi ibtigaa atabidde alfitina addon yaltinde yimɓe e diina islam e nattinde yimɓe e shirku e yaltinde yimɓe e iman nattinde yimɓe e kufru e kefaragal e yaltinde yimɓe e kadi e sunna pour nattina ɗum e bida. Allah wi ɓe ɗaɓɓitirta tan ɓe mbaɗirta ɗum tan regginde ɓe ɗen aayaji jiɓiɗe ko ɗaɓɓidde fitina eyyi wabitigaa e ɗaɓɓidde tawilihi fira mum. Hoɗum Allah faandiɗo aayaji laaɓɗe cercercer firo muɗum ko Allah yamiri en eko haaɗi en ɗen ɓe ngala eɗen haaju. Eyyi ko aayaji ɗe ngannduɗa fayda en katun dinani ɗe en ngannda ko ɗe jahata en ngannda ko ɗe kalata kamɓe ko ɗen woni ɗe ɓe ngabboto. Allah noon wi wabitigaa e ɗaɓɓidde tawilihi firo mum te noon woma yalamu annda taawiluhu firo majje illa llah, so wona Allah. Enen ko jamiri ɗen ko mbaɗen ko kaɗe ɗen ko gaccen ko ngannduɗen hen ko gollen ko en ngannda ko en ngannda. Kono jomum defto oɗo aaya ko ɗum nde ɗo toɓɓere ko ɗum hadis nelaɗo Allah sa haali ko ɗum gueɗe ɗe ngannduɗa eno muma eno jogui ɗum ɗo muma no muma feññinaka toujours ahlul bidai nifaq ndar ko ɗum tan woni koɓe gabboto. Eyyi ɓe mbiya oɗo aaya ko ɗum ɗo joofi oɗo aaya ko ɗum ɗo woni mana hoɗum woni mafhumo an ɗo ya haalde mafhumaji walla ɗo ya haalde ko woni to nder gollirta ko woni to zahir ko. Eyyi Allah wi ibtigaa wama yalamu anna ta'wiluhu firo mum illa llah, saabu Allah wi wama utina min al ilmi illa qalil, ko gokkeɗon e gandal ko seeɗa. Gandal meɗen e mbawa famde o andude qur'ana foof totalement eyyi la gandal Allah e mbawa ɗum filtotade ɓeɗu ko pamɗen hen ganduɗen golliren ko en ganda ko dutten gandal muɗum to Allah ene la ɗum. Wama yalamu anna ta'wilahu firo mum illa llah, so wona Allah tan andi ɗum. Kono noon warasikhuna fil ilmi, ɓen ɓe ganduɗa ko ñiɓɓe e gandal ko professionnel ji jogiɓe gandal faamu holko ɓen mbatta holko ɓe mbiyata yaquluna ɓe mbiya amanna bihi, minen nde min gomɗini oɗo aaya meɗen paami o min paamani maksudu makko isara amanna bihi min gomɗini. Eyyi kullu min inde rabbina, koto jomiraɗo immi kanko andi hoɗum o muuye oɗo aaya e ɗe ɗo karfeje alif lam mim daha kaza wa kaza ha mim, Allah andi ko hoɗum muuye ɗe kullum min inde rabbina foof koto Allah immore. Kono noon Allah wi wama yazakkaru siftodartake illa ulul albabi, so wona jomiraɓe haqqillaji ko ɓen kalante. Enen alqur'ana eno laɓɓini ko ngannduɗa heɗen dewira hen Allah ko ɗum waɗe anduɓe heɓe keeɓi e ɗeɗo muhkamaji eyyi wal mutasabiha habrama hen konguɗi kewɗi immolade e sahaba gila e sahaba en. Ibn Abbas wi al muhkamat woni ɗum ko nasikhuhu, ko aayaji momtuɗe ɗe, wa halaluhu eko dagi hen, wa haramuhu eko harmi hen, wa ahkamuhu e ñawoje ɗe. Aɗa andi kam ko dagi eno feeñi ko harmi eno feeñi ñawoje ɗe kadi eno feeñi, wa hududahu e keeri ɗi, wa fara'iduhu e falillaji ɗi. Eyyi ɗum ɗo ila akhiri o wi ko ɗum woni mana muhkam. Eyyi ala kulli halin wono ɗum ɗo so tawi ko ɗum negginɗen en majjata, amma mutasabiha min al kalam walla min al ayat jomum en deggina ɗum eno majja eno majjina. Eyyi ko hono noon o wi fa yattabi'una ma tasabaha minu, ɓe degginda tan koko jiɓi hen innama ya'kujuna minu bil mutasabihi, ɓen ɓe ganduɗa ɓerɗe mum eno mbaɗi oñare ɓe degginda tan e alqur'ana ɓe nangata hen tan koko jiɓi alladhi yumkinuhum, tawa eno newaniɓe an yuharrifuhu ila maqasidihim alfasida, tawa heɓe mbawi onde oɗo aaya ɓe dutta ɗum e faade yidde maɓɓe e faade pandale maɓɓe tawa ko bonɗe, wa yunziluhu alayha, ɓe jippina ɗum ɓe pirirano ɓe jiɗiɗi. Eyyi lihtimali lafduhu lima yasrifunahu, tawa heɓe mbawi firlidde lafju o no ɓe jiɗiɗi mbo firlitirde, ɓe mbiya ko ɗum ɗo Allah faandi ɗon, tawa ɗum wona ɗum gon tawa wona gonga. Allah wi ibtigaa al fitina, ɓe mbaɗirta ɗum tan ko ɗaɓɓude fitina ay majjude e majjinde. Eyyi jok ko ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam embo rentini en ɗum
ari en e hadisi Aisha radiyallahu anha o wi nalaɗo sallallahu alayhi wa sallam jengi oɗo aya huwa alladhi ko on woni Allah anzala jippinɗo alayka e maɗa alkitaba minhu ayatu muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutasabihat ha o jofni nalaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi fa iza ra'aita sayi'i allajina no ɓen yattabi'una ɓe eno leggina mata sabah Allah tabaraka wa ta'ala o wi kadi inallajina no ɓen yakfuruna ɓe eno jadda bi ayati llahi ayeji Allah yeddoɓe ayeji Allah ahlul kitab yakfurun heɓe jadda bi ayati llah ɗum ɗo ko felore Allah eno ñiŋa ɓe eno fela ɓe saabu ko ɓe mbaɗi goofi Allah e yeddude ɓe mana ayeji Allah ɗe istikbaran alayhim mawninkinare e maɓɓe wa inadan lahum e candalagal eyyi ɗum tan haɗi ɓe gomɗinde Allah ko mawninkinare e candallagal kamɓe ɓeeɗo alyahudu wa nasara ko ɗum waɗi ari e hadis inde muslim nelaɗo Allah wi mawninkinare woni tan ko batlul haqa wa ghamɗu nnas ko salade gonga eyyi duñde gonga salade ɗum e hoytinde yimɓe kamɓe noon alyahudu wa nasara ayi ɓe calima gonga alqur'ana ko gonga nelaɗo Allah ko gonga ɓe calima gonga o ɓe mawninkini ɓe koytini julɓeɓe Allah noon wi inallajina no ɓen yakfuruna yeddoɓe bi ayati llahi ayeji Allah ɓe kaɗani ɗon de wa yaktuluna ɓe mbara annabiyina annabaɓe be gayri haq ko alda e gonga koni ko ɓe mbaɗi garaw kamɓe ɓe jiddi ayeji Allah ɓe mbari annabaɓe ɓe ko alda e gonga ɗum ɗo foof ko alyahudu en mbaɗi ɗum serani ha joni heɓe mbara yo Allah faabo jokku Allah wi ɓeede ɓe ganduɗa wa yaktuluna heɓe mbara annabiyina annabaɓe be gayri haqqin ko alda e gonga wa yaktuluna heɓe mbara allajina no ɓen yamuruna ɓe eno jamira bilqisɗi e nunɗal minannasi immorade e yimɓe Allah wi fa bassirhum weltinirɓe bi azabin e lebte alimin mosɗe kamɓe go'o ɓe jeddi ayaji Allah ɗiɗi ɓe mbari annabaɓe tati heɓe mbara yamiroɓe ko moƴƴi eyyi wiyama ɗum kono ɓe mbaɗi annabaɓe maɓɓe ɓe kamɓe bani israila en ɗum ɗo ko e hadis nelaɗo Allah wi ya aba ubayda qatalat banu israil bani israila ɓe mbari 43 nabiya capanɗe nayyi e tato annab min awwali nahar arwande ñalawma fi sa'atin wahid e heure goto fa qama dari 170 rajula capanɗe jeeɗiɗi temedere capanɗe jeeɗiɗi gorko min bani israil fa amaru ɓe jamiri man qatalahum bil ma'rufi warɓe ɓe ɓe jamiri ɓe ko moƴƴi ɓe kadi ɓe ko boni fa qutilu jami'a ɓen ɗon yamirɗoɓe ko moƴƴi haɗi ko boni ɓe mbari ɓen ɗon e wattande ñalawma o zalika alyawmu on ñalawma fa humullazina ko ɓen woni ɓen zakarallahu ɓe allah jamti azza wa jalla e oɗo aya ɓe mbari annabaɓe ɓe immi wiɓe on mbaɗi ko boni kadi ɓe mbari ɓen ɗon ko ɗum waɗi Allah wi fa bassiruhum weltinirɓe bi azabin e lebte alimin mosɗe ulaika ayno ɓe ko ɗum waɗi ha hande ɗum eno heddi e meɗen enen julɓe kala neɗɗo dariɗo eno yamira en dina eno yamira en tawhidi eno haɗa en sirku goneten ko e haɓade joomum eɗen mbawi ɗum warde eɗen mbawi ɗum fiide eɗen mbawi ɗum sogde en yiɗa ka ɗum ɗo foof ñamba tan koye alyahud yo Allah faabo en da tan sa daari enen julɓe hande leyɗe men ha e leyɗe arabuɓe yamiroɓe ko moƴƴi haɗoɓe ko boni ɓe ganduɗa ko ulama a du'at noddoɓe e faade Allah eno heewi teb kasoji eno soka eyyi ñawetake yaltintake ɓe jiɗa kalawo gonga kalawo gonga fof ko kaso hulɓini foof ko golle alyahudu en woni jok Allah wi ulaika allajina no ɓe yedduɓe ayeji Allah ɓe mbari annabaɓe ɓe mbari yamiroɓe ko moƴƴi habiɗat boni amaluhum golleji maɓɓe kala ko ɓe golluno Allah wi boni fi duniya to aduna wal akhiratu lakara wama lahum aranaɓe min nasirina ballo eyyi ɓe perdi aduna ɓe perdi lakara ɓe gara ballo hay goto hay goto ala ballo jokku Allah tabaraka wa ta'ala o wi
اي او بي وما لهم علينا من ناصرين بل الم تر مدى يعني الى الذين فادوا بين اوتوا اوكاب نصيبا جدل من الكتاب ادفتر يدعون هب نود الى كتاب الله افاد دفتر الله ليحكم ها نياوي بينهم حق مبه ثم رفت يتولى ان رمتو فريق فد منهم امبه وهم كمب معرضون كبي دورنيب انو ايمبه كدي حاجوني كو بيدو اليهود اي النصارى نانغيتيبه ادفت مبه انو بي غاجوري توراتا انجيل سو بيياما يوبه غاربه نياويرا كو وني توراتا انجيل ereginde ne laado sallallahu alayhi wasallam be chalo tanum be biya kambe be deggini ko defte mabbe de te defte mabbe de eno yamira be deggini laado sallallahu alayhi wasallam kulum wadi hay kambe be biya zalika bi annahum qalu lam tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat bi minen de jengol mematamen so wana nyalo maji dottaadi ay be do al-yahudu an-nasara firdi koy allawi جوني نون ذلك نلوم بأنهم نكمب قالوا بمبي لم تمسنا ممتا من النار جيغ إلا سونا أياما يلوماجي معدودات دوتالي بمبي كو بلد شفال إنا يوانون جوتي نون إني كو دومتان جيغو الممتا به كو هدي كو الجنة بنجاحتا اي دوم دوفو كو بفنالي اي كو بفنالي افنالي اللوي نون وقرهم هم تبه في دينهم ادين مبه ما كانوا كبلاتتون يفترون حبي ففندو اي ففندا لكو هومتاتا ندو اي جوم ان حالنا هوري مون بوري ان حالنا اي تن دوم دو فو جانغا كولوم جياتا كو بوري هيودي بيدي يانكوبي انو كالا بوريجي منين كومي نيبي الجنه منين كومي ناتو بي الجنه منين كذا منين ني تن اليهود ان بلان اي كامبي نكو ني تن بي حالو لاجي بولي تاو دي غالا دليل minen ko min yimbe Allah ko min yibbe Allah Allah o kam minen ko min bibbe Allah al yahudu ko ni eno manto ay Allah non wi wa qarrahum hum tibe fi dinihim e dina mabbe ma kanu ko be latino yaftaruun e be pefindo ay be kollolo dum ko e mabbe wobbe fefi laade ko hunde halmunde joni non ko dum wadi Allah eno wiya aya goddo fa kayfa idha jama'nahum li yawmin la rayba fihi so yi ha urindini bi nyaloma ay nyaloma bosiki alahim tok allawi fa kayfa ko hono ila jama'anahum sumindindini be li yawmin wanan de nyaloma la rayba fihi sikki alai on nyaloma wa wufiya di yobama humna nama kullu nafsin kala wonki ma kasabal ko gi faggiti ko dum wadi so den faggo faggo den ko mocc ko na nafa en nyaloma allah rindini tagore nde fof kala wonki yobete ko faggiti wa humno kambe beedo al yahud la yuzlamun betonyetake hay gabbel jalla ko golle mabbe de tan be jobete ay jok allawi bul wibe allahumma ya an allah malik an woni jeedo al mulk lamu tuuti hada okka al mulk lamu man tasau mo nyidda go kalamu وتنزيه هذا بورا لام وتنزيه هذا بورا الملك لام ممن تشاء اوم بنيدا بورد لام وتعز هذا تدنا من تشاء منيدا وتذل هذا هوينا من تشاء منيدا بيديك كو اجونغ ما وني الخير ما ير كو اجونغ الله سبحانه ولا اجونغ تاغورند او اوكامو ييدي او حدامو ييدي او فلامو ييدي او لامينامو ييدي او بانتامو ييدي او لسنامو ييدي انك نو ان الله على كل شيء كلهون قديرن كو كاتن دون ودي كلا كو نياغوتو دا نياغو الله اي سو تاوي تان ا نياغي ما غودو مونا الله جومي اي جوم رموندي نون الله اوكدا او كانكو حدتا دوكو الله دوم نون ودي اودو اي الله تبارك وتعالى امبو يمير ان يتودي نيماجي ماكو اي دو بيدو نلابي غول دو لنيول سابو كو كانكو اوكي نلادو صلى الله عليه وسلم غالو ان باغال اي wonno al yahudu en be jida dum be ganyani ne laa sallallahu alaihi wasallam ko wala annabi ko yalti kadi arabube alla wibe joni non hollo miire non hollo ganyana muhammad sallallahu alaihi wasallam ko mi woni dokko qulillahumma malikal mulk ko min okkata laamu min okkata annabagal min okkata gandal min okkata jawdi ay hasidagal da ko wadi aya goddo alla wi
nan tan ko Allah wi ahum yakhsimuna rahmat rabbika mati ko kambe woni feccho be yurmende Allah de annabagal ko e jurmende Allah tawa nelal en jawdi en hunde gandal fo ko yurmende Allah ko onon woni feccho be yurmende Allah allabi nahnu qasamna bainahum ko min fecci hakkunde mabbe mai satahum gurnam mabbe o heba seeda o heba ko heewi o wasa dara fil hayati dunya e gurnam aduna wa rafa'ana ba'duhum fawqa ba'din darajati ko min burdini be darajaji ko wadi matten hakkilaji no feewi kala ko jiden e danyal e kebal ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko okki onzur allabi yew kayfa faddalna ba'duhum ala ba'din wala al-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila allabi da tan burdinil mi himbe be yoga hen bura o do ko lamdo o do ko lamado o do ko baso o do ko miskin o do no jogi seeda o do allabi ko hono ni burdi yomal qiyama darajaji di kadi ko non burdata ay jok allah tabaaraku wa ta'ala o wi joni non o wi allah non tu ulizu e monattina al-layla jamma fin-nahari e nyaloma wa tuliji e monattina an-nahara nyaloma fil-layli e jamma wa tukhriji e moyaltina al-hayya ku wuri min al-mayti e ku mayi wa tukhriji e moyaltina al-mayta ku mayi min al-hayyi e ku wuri wa tarzuqu e mo arzingina man wa tarzuqu ala arzingina man tasaa'u on wa kaida an Allah bi ghairi hisabin ku alda e tampere ku alda e nyawore ay Allah tabaaraku wa ta'ala dum do fuko e kattane makko ay ada iya joni abbere ko yornde ngawande e leydinde yalta ay de fuda yalta hen butali hada iya kadi alunde tamaroje ngawa dum fuda yalta tamaroi ko holonon kadi julla ene jibina kefero ene jibina julla ay gertogal ene buccina ay wo fonende yalta hen biddo dum do fof ko e kattan Allah subhanahu wa ta'ala ay odo aya non qulillahumma malikal mulk won ibn Abbas ko habrihen o wi o do aya ko ismallahil a'zam ko inde Allah mawnde de ganduda habri dum ibn Abbas imrade inna la sallallahu alaihi wasallam o ko ismallahil a'zam ko inde Allah mawnde allajino de iza du'i bihi so tawi o noddi ramande ajaba o jabo dum woni qulillahumma malikal mulk jok Allah tabaaraka wa ta'ala o wi la yattakhidhul mu'minun jogota ko ben gumdimbe Allah al-kafirina hefara be awliya asahilabe min dunil mu'minina ga gumdimbe Allah aydo kadi Allah tabaaraka wa ta'ala embo hada enen julbe be de chehondirten e hefarabe be maden be sahilabe heden chuula e faade mabbe gundoji meden eden walla heden chuula gilli eden hol eden kollabe heden jidibe ay neddo fotani jogade yidde e kefero gaga julbe abadan de wonno kambe be jida kadi ko gondinum jonno holum jidan tembe Allah wata en jid Allah wi wata jogo julo wata on nangu kefero sahid min dunil mu'minina ga gomdi bi Allah wa man yafa'al zalika kalambo eno walalum bo eno yaha eno sehundira e heferabe no acci julbe fa laysa lataki min Allahi imraditu Allah fi shay'in hunde ayyad yoga julbe hande be ngala haaju e juldo hay sutuma leedi Europe be ngala haaju e juldo haaju mabbe tan woni ko kefero ay o ben be cehundiri ben be gondada ben be jaadada ay jii kadi bibbe meen worbe e rawbe hande kadi be ngala haaju e juldo haaju mabbe tan woni ko e beedo heferabe dum foko musiba fa laysa allawi wa man yafa'al zalika bo en wala dum bo ganduda ala e juldo haaju aywa sehondirta e juldo wono mom fa lay salataki on de min allah imratu allah fi shay'in hunde on hay hunde o jaranto allah illa sawana an tattaqu den to dum min mabbe tuqa tan den tagol ay ko heddi non so tawi ala huli musiba mabbe wala dum do ala wawi jogade maslaha e mabbe tan sa hawdi e jomum e tan wala ko gollidido mada ay hala mo jaran kono taw an hala andi o kono wala ya nangu jomu shehil ada nyamda e jomu ada yarda e jomu ada walda e jomu ada yaha e mudum en la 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 illa sawana an tattaqu dentu do min mabbe tuqa tan dendagol wa yuhazzirukum allah nafsa alla en rentina on hore makko wa ila allah ko faade allah al masih woni battan ko faade allah non woni ko battin don
اي الله هدي ان شيخ هند دي هفراب غا غا مانا جولبه اي جولبه كو كامبي فودي ووندو دي سهيلابه سابي دي سهي سهيل داكو اي جولبه كلو الله وي كلو الله تبارك وتعالى وي اي كيفيرو اي كيفيرو كو كامبي غوندي سهيلابه والذين كفروا بعضهم اولياء بعض اي هفراب كو كامبي غوندي سهيلابه دوك wiyama komno aye o wiri ni Allah wi illa so wana an tattago minhu tuqada so wana dentu don be dentagol yani so tawi ala wundi ne ala hudde mabbe ko be heferabe ala wawi jogade mabbe hala moje den dum do mojo qur'an ko koddido mala maslaha wonande ma kon wala ya nangu jomu sahil ay ko wadi ibn abbas radiyallahu an o wi attaqiya bil amal ay rentade de ko e gollal kono wana to demgal ay habrama inna tajja bil lisan ya marenta gol kadi no way wonde demgal ha kala hala wonon habridu abu aliya e wobbe wobbe de Allah jippini do alqur'ana man kafara billahi min badi imani kala on jeddudu Allah tagal gumdinino Allah illa so wana man ukriha so wana on forsado wa qalbuhu berne makko de mutma'innun eno hibindi bil iman walakin man saraha kala on gudiddo bil kufri kafara gal sarhan berde sadaran berde fa alayhi woni mabbe kadamun tikri min Allah walahum wadani bu azabun azim ay odo ko goto sahabaabe de be mbimo hal en laado sallallahu alaihi wasallam ko boni so o wi be mbimo sa halan tan be baran men baranna o hali en laado sallallahu alaihi wasallam hala bonka bela be gaccimo ay be bi wono dum eno dagi so tawi kefero nangi ma wi so tawi dan ayennani islam walla ajal kitani be maran eno dagi kala ay kon non tawa an hala andi dum ala to bernde ma koy demgal ma tan woni ay Allah jippini o do ay wiyama koy ammar ibn yasar man kafara billahi kala on jeddudo Allah min badi imani tagal gomdinalno illa so wana man ukriha on forsado o hali ko fotani halde wa qalbuhu bernde mako de mutma'innun bil iman ay o do so hali bashi ala kono ko wana dum arde eno mana heferabe Allah tabaaraku wa ta'ala kadi o wi ulwi ulwi ya Muhammad in tukhfu so on chudi ma fi sudurikum ko woni e berde mon aw tubduhu walla on fenyini ya'lamuhu Allah Allah eno andi kala ko neddo o fenyini Allah eno andi kala ko neddo o suudi Allah eno andi kon wono dum do so tawi ena mauna e berna ma a hebal ko wiyete muraqaba tombaade Allah subhana so tawi Allah an hala jelliti walla hada fibi Allah eno andi ko miijida ka a halani den non ko ka den non ala andi gam a halata ko bon so tawi Allah eno jelliti ko wona berna ma den a fotani gullude gollal bongal ala andi Allah eno yema ji o kam ko wonto berna ma kam andi on eno yako gollata wa ya'lamu Allah eno andi kadi ma fi samawati ko wonto asmanuji وما في الارض اكوونت ليدي والله نو الله على كل شيء كلا دو هوند قدير ام حتني اي الله هوند فوف الله تبارك وتعالى ام حتني على كو ويته دوم دو الله انو حتني وي دوم دو او حتنان دوم كانكو الله تبارك وتعالى فوف ام حتني جوك الله تبارك وتعالى اووي yawma nyaloma tajidu tawoy kullu nafsin kala wonki ma amilal kuki golli min khairin amoyere muhdara nyaloma mawlu Allah wi ciftore on don nyaloma nyaloma bo ganduda kala ko golluno da eno yeso ma muhdara eno tawna muhdara eno tawna eno yeso ma da kala ko golluno da kala ko golluno da e hakkunde yimbe kala ko golluno da an tan godo e sekere Allah wi kullu nafsin ma amilat kala wonki ko ki golluno min khairin e mo'ire muhdara wama amilal kadi kala ko ki golluno min su'in e bona kadi muhdara fof eno to yeso ma do fof Allah addal halaba kul wadi gollen ko moddi Allah wi tawaddu eno yida wonki ki law anna bainaha sonlo tawino hakkune makki wa bainahu eden golle bonde amadan dumunna baidan guddulo neddo o wodete den nyalande
golle bonɗe ɗe o gollunoɗe tawa o eɗe goƴƴinamo tawa o yiyande saah, kono hay hata eyyi eɗen kalane Allah ene wiya andu Alqur'ana ene wondi e moɗon malaikaji, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kala kongol ngol kalla malaika ene ɗon ene wiya raqib, goɗɗo ene wiya atidi heɓe binda. Allah wi kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun, malaikaji tedduɗi bindoji kala ko golluɗa heɓe binda, kala ko kalla heɓe binda, soko moƴƴi soko boni. Wa yuhazzirukum Allahu nafsa, Allah ene rentina on hoore makko, wallahu no Allah ra'ufun, ko o jurmotoɗo bil ibadi jiyaɓe, Allah ko jurmotoɗo jiyaɓe makko ɓe. Eyyi jokk Allah tabaraka wa taala kadi o wi qul wiɓe ya Muhammad, in kuntum, so on laatima tuhibbuna Allah, ɗon jiɗi Allah, fattabi'uni, ndeggine kam, yuhbibukum Allahu, Allah yiɗa on, wa yaghfir lakum, o yaafo on zunubakum, bakkatuji mon, wallahu no Allah ghafurun, ko o jaafotoɗo rahimun, jurmotoɗo. Oɗo aya tabaraka wa taala eno ñaawa kala on duddi nodditiɗo eno yiɗi Allah. So tawi haɗa yiɗi Allah, maana muɗum e maande muɗum ko regginde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Heewi nodditoɓe o zaman, miɗen jiɗi Allah, miɗen jiɗi nelaɗo Allah, heɓe gacca deftere Allah nde e sunna annabi, heɓe deggina bida, ɓe gacca deftere Allah e sunna annabi, ɓe deggina aadaji e bida uji. Hay hata ɓe jiɗa nelaɗo Allah, ɓe jiɗa Allah, saabu nelaɗo Allah wi man amila, kala on golluɗo amalan gollal, laysa alayhi, ala e ngal gollal, amruna, yamirore amen. Kala gollal ngal golluɗa e o diina Allah yamirani, nelaɗo Allah yamirani, fa huwa raddun, koko ruttete jaɓetake. Yidde Allah ko regginde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗoni maani. Koɗum waɗi Al Hasan Basari rahimahullah o wi eko yoga e salaf, o wi won yimɓe nodditonoɓe, mana heɓe jiɗi nelaɗo Allah, e heɓe jiɗi Allah, Allah jarribiɓe oɗo ay. Enenne kadi ko noon o zaman hande en jii laabi eno cari eno cakti, kala hitande ɓe mbiya heɓe mbaɗa mawlidu jibinede nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Te mawlidu nelaɗo Allah waɗani ɗum, sahabaɓe ɓe mbaɗani ɗum, e tabi'ina en, Imam Malik en, Abi Hanifa en, Safi, hay goto waɗani ɗum, arani to Alqur'ana, arani to sunna annabi. Nelaɗo Allah tinani ɗum, o anda ɗum, o yamirani ɗum. Ɓe mbiya noon ɓe mbaɗirta mawlidu ko yidde nelaɗo Allah. Te nelaɗo Allah waɗani mawlidu, andi ɗum wona yidde nelaɗo Allah. So ɓe jinno nelaɗo Allah, ɓe mbaɗanno ko waɗi ko. Eyyi so ɓe jinno nelaɗo Allah, ɓe mbaɗanno koko nelaɗo Allah yamiri ko. Holto nelaɗo Allah yamiri yo mbaɗan mo mawlid, o yamirani. Holto nelaɗo Allah waɗi mawlidu ha ñemtinemo, o meeɗa wadde mawlid. Joni noon aɗa andi kam ɗum ɗo wona yidde nelaɗo Allah, ɗum ko fende, ko fefinaɗe. Te mawlidu fuɗɗi ɗum to bangal mana ko catholique en mbaɗananno annabi Isa, walla mbaɗanta Isa ha joni ko ɓen mbaɗanta Isa jibinede mawlidu. Enen julɓe ɓe yoga e meɗen bidi iyankoɓe ɓe ƴetti ɗum hen to catholique ɗo ɗimmel ngel, amma adiɓe sosde ɗum e oɗo islam ko shi'a arrafida la'natullahi alayhim. Ɓen ɓe ganduɗa ko shi'a soɓɓe hubasa nujasa allezina humno, ɓen ɓe ganduɗa eno jenna sahaba, eno kuɗaɓe, eno jenna rewɓe nelaɗo Allah, kuffar heferaɓe, ɗum woni ɓe shi'a la'natullahi alayhim. Joni noon enen julɓeɓe ko ɓen si iyankoɓe ñemtinɗen e wadgol mana mawlid, nodditoɗen heɗe jiɗi nelaɗo Allah, wona gonga goppen. Ɗum ko bida, bida wona dina. Eyyi saɗa yiɗi nelaɗo Allah, a etoto ganda ko nelaɗo Allah waɗanno mbaɗa, ko nelaɗo Allah hanno goppa, ko yiɗi golla. Eyyi kono wona sosde bida uji eno wiya ko ɗum woni yidde nelaɗo Allah. Kalla wol wiɓe en kundum, so on laatima tuhibbuna Allah, ɗon jiɗi Allah, fattabi'uni, ndeggine kam, yuhbibukum Allahu, yiɗa on Allah, wa yaghfir lakum, o yaafo on zunubakum, bakkatuji mon, wallahu no Allah ghafurun, woni jaafotoɗo rahimun, jurmotoɗo. Qul wiɓe ya Muhammad, adi'u Allah, ɗoftoɗe Allah war rasul, ɗoftoɗe nelaɗo Allah kala ko mbatton, ndeggine nelaɗo Allah kala ko mbatton. Fa in tawallaw, so on ndumtima, fa inna Allah, no Allah la yuhibbu, o yiɗa al kafirin, ay kala mo ɗoftaki nelaɗo Allah on ko kefero. Hayso o feññini islam dara kefero a tuya.
yok Allah tabaraka wa taala o wi aya goddo de ay ul wiibe no inna allaha no allah istafa usubima adam bab min adam wa nuhan e annabi nuhu wa ala e kureji ibrahim annabi ibrahim wa ala e kureji imran odo imran alal alamin allahi usubima be e do windere de ay ɗiɗo ko cuuɗi moƴƴuɗi cuuɗi annabaɓe cuuɗi nelaaɓe eyyi ko noon tigi jokk Allah tabaraka wa taala o wi zurriyatan ɓiɓɓe baaduhum yoga e maɓɓe min baadin e yoga ɗum woni ngol ɗo leñol ɓeeɗo annabaɓe kamɓe fof fayda ɓe jalti ko duula gooto wallahu no allah samiun ko nanowo alimun ko gando eyyi allah ko nanowo alimun kadi ko gando jokk allah wi isi qalat sangane wino imra'atu debbo imrana o rabbi jomam inni nomin nazartu mi takki nazartu mi takki laka wonandema ma fi baɗini ko wonto reedu am muharrara eno rimɗa eyyi muharrara mi takki ko woni to suudu am e ko woni to reedu am ko eno rimɗa yani gollana suudu ndu baytin magdas kanko oɗo wiyama imra'atu imran hadihi ummu maryam wiyama ko ɓiɗɗo e yummum annabi maryam yummum maryam bintu imrana ɓiɗɗo imrana alayha assalam wiyama o wiyete ko hanna bintu fa'uza eyyi kanko oɗo debbo hanna o fodanino allah so allah hokkimo ɓiɗɗo muharrara ay khalisan laaɓɗo mufarrikan lil ibada on ɗon wonata golle muɗum tan ko dewal allah e gollande baytul maqdas joni noon o takkanino allah so allah hokkimo ɓiɗɗo o waɗata mo tan ko baytul maqdas laɓɓina jamaka golla ton wona tan diniyanke eyyi joni noon allah wi fataqabbal minni o wi allah jaɓanakam innaka anta no an allah assami'u woni nanowo du'au al alimu woni gando ayi allah wi falamma wada'at ha nde yeehi noon ha hanna jibini oɗo debbo yummu maryam o jibini maryam qalati o wi rabbi jomam innino min wada'atu ha mi jibinimo unsa ko debbo wallahuna allah a'lamu ɓuri andude bima wada'atu ko jibinmi walaysa lataki azzakaru gorko kala unsa way kono debbo ni wa innino min sammaytu ha mi innirimo maryam aywa kanko hanna o ɗaminino o jibinta ko ɓiɗɗo gorko nde wonno gorko ɓuri sembude debbo eyyi on heddo to baytul maqdas eno gollana suudu ndu eyyi eno laɓɓina toon kono noon nde o jibinoyi o tawi ko ɓiɗɗo debbo wi a jomon min nde ko jibinmi ko debbo noon wayani no gorko te ko wawi hen wonde foof mi innirimo maryam aywa ala kulli haalin ko ɗum waɗi eno dagui to banggal islam innirde ɓiɗɗo ñande o jibinande eyyi saka hande won l'hôpital uji ɗi jaaha jibinanaɗa ɓiɗɗo ɓe wiyama ya haal inde nde ɓe mbinda ene dagui gokkaɓe inde nde eyyi hayso wona ɗum to galle ma ene dagui jibinana ɓiɗɗo ñande jibinanaɗa mo guinnirama eyyi ɗum ɗon kadi tabiti e sunna ari e nassal qouran tabiti e sunna eyyi saabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi wulida li leyla yani jamma mi jibinanama ɓiɗɗo wala sammaytuhu mi inniri ɓiɗɗo bismi abi ibrahima inde babam e ibrahim ayi akhrajahu hadis o ari to sahihayni ay muslim min hadisi anas bun malik ay ari hen kadi tabiti nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam anna anas bun malik o yeehi e musidɗo makko sangade on walid jibini o ƴetti ɓiɗɗo o nawi to nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo fahannakahu fa sammahu nelaɗo inniri ɓiɗɗo abdoullahi eyyi oɗo kadi hadis ari to sahihayni eyyi gorko goɗɗo kadi ari to bouhariyi o ari to nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi o heeɓi ɓiɗɗo o wi holko guinnirammomi nelaɗo wimo inniri ɓiɗɗo ma abdourahman eyyi ɗum ɗo foof ko dalilaji tindinɗi wonde ñande ɓiɗɗo jibina eno dagui innirde mo eyyi innude ɓiɗɗo kadi ɗum ko sunna eyyi kadi e hirsandemo dammuwol ñande jeeɗiɗi nde
اي اريه حديث سمره بن جنلب نلاد صلى الله عليه وسلم يكل غلام رهين بحقيقته شكل الفوء ان جكنا ادم مول ان يذبح عنه يوم السابعه ويسمى ويهلق راسه اي سنن جيدي دي يوني بيدو او هبي بالد جيدي دي او هيرسان ادم مول او فمبه او ان اي ولا سعيدي بيا او هيرسان ادم مول ايوا او ان او فمبه اي اوكي ان جوك الله تبارك وتعالى اوي نون كانكو اودو حنا واني نمن اويزها ميدو مولا غيلدو بينغيل ام ديبل دون مريم بكتو ماده الله وزريتها ابيدو ماكو كلا بيدو مو واوي دانيو دانيو كو عيسى ميدو مولا بي من الشيطان امراد الشيطان الرجيم دجما لو غدينا دو يرمين الله كل ودينا لاد صلى الله عليه وسلم بي كلا تن جيبينا غيل tan seydani memidum sanganegel jibina ko dum wadi nanata tukalel eno wulla tukalel su jibina matan wulli andu seydani lukki mangel andu ko seydani lukki ngel o wi sona maryam e biddo makko on waktu non ne laado alla dallinori qawla allahi taala wa inni uizuha bika wa zurriyataha minas shaytanir rajim ali hen gadi e hadis goddo kala mana tukalel jibina ngel seydani eno hamangel hamande so wana Isa ibn Maryam Isa ayyumu ay joni non yogay andube eno biya eski joni non Isa renede memde seydani sangade o jibina dendangal annabaabe ko nonne wala ko Isa tan hebidum yogay han wi dendangal annabaabe kadi eno deena hen ayba kulum wadi eno e majjere yoga e meden so tukalel jibina ma wullane be ngucciangel wala be piangel hangel wulla ala dum ko tonyangel so tukalel kay jibinama hengel wuri ngel wullani kasi kala biangel wiya ko wiya so tawi ngel wulli ganden ko seydani woni ko muccingel wala hamingel ay kono dum tindinani wonde so tukalel wullani tan ko mangel mucci hangel wullala don ko majjere so ngel wullani kay ngo pemga no wawi Allah dandimbo e seydan sabu eno e du'awuji nalaado sallallahu alayhi wa sallam so tawi gorko eno jotundira e jom suudu mulum yo jangu o do du'a Allahumma jannibna as-shaytana wa jannibi as-shaytani ma razaqtana wal hadith fi sahih hadith Abdullah ibn Abbas o wi kala ne jotundirta e jom suudu mulum sa jangi on don du'a so nden don lelnde hoddirama hen biddo Allah eno reena biddo eno shaytan yogay andube bi Allah eno reena bo sangande o jibina shaytani memataamo wobbe bi ala ko so o mawni o wofata Allah o hefoddinta wiyama ala ko seydani wawata mo faddude o hebata nyaw seydani yogay andube wi deedo gede fo en wawi wonde kon sa jibinanama biddo lukan holko biyata yo luk force hein jok Allah wi fataqabbalaha jabani wa rabbuha jom makko bi qabulin walla ni'imo jomiraado bi qabulin enedi hasanin mo'ere wa ambataha Allah funnimo nabata pudi hasanan moddi fataqabbalaha jabani wa rabbuha jom makko bi qabulin e jabgol walla needi hasanin mo'iri wa ambataha Allah funnimo ay Allah ni'imo nabata needi hasanan mo'iri ay jalaha saklan maliha Allah wadimo mbadi yondi wa manzaran bahiza endarande yonde ay kala jido mo welto ay kanko on mana Maryam nde o jibina wa kaffalaha ne o yinon zakari ne o yimo kanko Maryam Zakariya annabi Zakariya woni ko ne imbo kanko o do Maryam o do debbo ay woni yumum annabi Isa ha Allah tabaaraka wa ta'ala o wi kullama dakhala kalandinati ali ha edo woni do kanko Maryam Zakariya annabi Zakariya al-mihrab tasoro do woni do kanko Maryam andi ko kanko tan e suudu makko woni to baytin meddas ko debbo kanko Maryama on ay kala non de kaw makko Zakariya o nati don wajada tawa inda ha to makko do rizqan arsige qala u bi ya Maryam e hema an Maryam anna laki hadha de annabi Zakariya o ari fof to suudu Maryam tawa tan ko nyameteji kecce banana en mango en kala tan ko ngandula eno nyame tenon kanko Zakariya o addan dum ton te kadi ala gorawoton ey Zakariya wiimo anna laki hadha
holno kiɓɓirɗa ɗum. Qalati, o wi huwa, no oɗo arsike de, min indillahi, koto Allah immori. Inna Allah, no Allah yarzuku emo arzinkina man yasha'u, mo haaji, bi ghairi hisab, ko alda e tampere. Allah so yiɗi o okkanma jawdi tawa a tampani a lorani lala ay ɗum ɗo eno tawa e karamaji waliyaɓe Allah. Oɗo Maryam embo tawa e waliyaɓe Allah, ko ɗum waɗi waliyaɓe Allah wona worɓe tan, waliyaɓe Allah ene wodi. Allah tabaraka wa taala kadi o wi zuyyina linnas, suɗirama yimɓeɓe hubbu sahwati, yidde tuyoji, minan nisayi immorade e rawɓe, walbanina e ɓiɓɓe. Allah tabaraka wa taala embo haala kadi ko suɗirani yimɓeɓe oɗo gurnam aduna, nde wonno yimɓeɓe ene jiɗi jawdi, ene jiɗi ɓiɓɓe, ene jiɗi rewɓe. Ko ɗum waɗi fuɗɗorde fitinaji ko e rewɓe, wono no aridi e sahih nelaɗo sallallahu alih sallam o wi ma taraktu baadi, mi accani caggal am fitina adarra ɓurɗo lorde ala rijali dow worɓe, minan nisa e rewɓe. Wal hadisi fi sahihayni, eyyi o wi fitina fo mbo acci mo ganduɗa ene ɓuuri lorde worɓe ɓe ko rewɓe ɓe. Eyyi haqiqa wonki eno yinna aduna, kono ɗum ɗon tindinani iɗila wonde rewɓe kamɓe tan woni bonɓe walla ala. Eyyi ari hen hadisaji kewɗe nelaɗo sallallahu alih sallam ɗo wiyata adduniya mata, aduna ko kaake woni hen, ko daka muye, ko marchandise. Wa khayru mataiha, ɓuuri moƴƴude e marchandise aduna, al mar'a, ko debbo assalihatu moƴƴo. In nazara ileyha sarrathu, sa darimo beltoɗa so tawi ko debbo moƴƴo. Wa in amaraha, sa yamirimo kadi ada'atuhu, o loftoma an gorko o. Wa in ghaba anha, sa ɗannima gaga makko, hafijathu fi nafsiha wa malihi, o rena hoore makko e rewɓe e worɓe janamɓe, o rena jawdi ma an gorko o. Eyyi kon moƴƴere hewde ene hen e debbo so tawi woni moƴƴo, ɗum ɗon ko moƴƴere mawde wonande gorko. Eyyi Allah reddi nela sallah sallam reddini hen e resde. Eyyi saabu wiyede mana rewɓe ko fitina, ɗum addanta neɗɗo o ɗurno wasde resde rewɓe ala. Nela sallah sallam wi tajawwaju ndese alwadude giɗo alwaluude jibinowo. Fa innino min mukasirum bikum al umam yawmal qiyama, miɗo ɓurodira e moɗon, miɗo ɓurodira e leƴƴi keddiɗɗi ɓesgu. Eyyi ko ɗum waɗi islam ene yamira neɗɗo wata ruuɗo mana desal. Joko Allah tabaraka wa taala o wi zuyyina, suɗirama linnasi, wonande yimɓe hubbu yidde assahwati, tuyoji, minan nisayi e rewɓe, walbanina e ɓiɓɓe rewɓe, walkanaɗira e jawɗele, almuqanɗarati dendinaɗe, minan zahabi e kanŋe, walfidda e kalis. Ɗum ɗo fo enen heɗen jinna rewɓe, ɓiɓɓe, kanŋe, kalis, walkhayli e pucci, almusawwamatin dobaɗi. Eyyi ɗum ɗo fo kadi eɗen jinna. Hande en yii hande ko ɓuuri hewde pucci meɗen ko otoji, eyyi otoji e motoji. Eyyi Allah wi ɗum ɗo foof heɗen cuɗirana ɗum, heɗen jiɗi ɗum. Almusawwama alqurratu, ko dobaɗi, pucci dobaɗi. Jokku Allah tabaraka wa taala o wi wal an'ami e nemoraji, kadi hoɗum jinna bey e baali e nayyi, wal harsi e ndema e gese. Allah wi zalika, ɗeɗo geɗe foof kontaɗe ɗo, mata un, ko marchandise, alhayati dunia, ko gurnamel aduna, ko daka muye gurnam aduna. Eyyi mata ul hayati dunia, innama hadihi zaharatul hayati, ɗum ko pindi aduna e cuɗari muɗum ndi ganduɗa kadi ko iwori seeɗa tan tawa foof gasi. Eyyi foof mayi, kullu man alayha fan, Allah wi kala ko woni e yeeso leydi ndi koko gasata. Kon Allah wi ɗum ɗo fo ko gurnam aduna, jawdi en, kanŋe en, kalis en, rewɓe en, ɓiɓɓe en, yani neɗɗo mo ganduɗa kañum himmi muɗum ko ɗe geɗe tan, himmi mum ko rewɓe e ɓiɓɓe e jawdi, kanŋe, kalis, pucci, nayyi, bamɗi. Allah wi ɗum ɗo foof mata ul hayatu duniya, ko gurnam aduna. Wallahu na Allah
innahu enata makko husnu moƴƴere almaabiru tolle ko ɗum waɗi soko joom haqqille mbo allah jarribi okki ɗe ɗo jawɗele poɗɗaɗe nafɓude ko e fi sabilillah wata ɗum wononoyde ma perde annabaɓe ene jogino jawɗele nelaɓe ene jogino jawɗele sahabaɓe ɓe jogino jawɗele kono jawɗele maɓɓe ɗe ɓe nafqiɗe ko e fi sabilillah kono so allah jarribima okkima jawde sa nafɓande fi sabilillahi a perdi aduna a perdi lakara ko ɗum waɗi nelaɗo sallah sallam ene wiya yowmal qiyama kala mo allah okki jawdi kala mo allah okki jawdi a busata allah lamlakima jawdi ma ndi holto faggitiɗani a halalun am haram koto dagi walla koto harmi ko holto nafɓuɗandi holto mbaɗɗandi a nafquni e fi sabilillah walla a nafquni e fi sabili seydan il fof kala jokk allah wi wallahu no allah indahu enoto makko husnu moƴƴere maab ruttorde ay baraji ayi jokk allah tabaraka wa taala o wi qul wiɓe ya muhammad unabbi'ukum miɗo habra on bi khayrin eko ɓuuri moƴƴude min zalikum kanŋe en kaalis en ko kalɗen ɗo ko foof ene moƴƴi eyyi kono gaccemi haalana on ko ɓuuri on moƴƴande e ɗam ɗo gurnam aduna e ndi cuɗaari aduna lillezina wonande ɓeen ittagaw hulɓe allah inda rabbihim to joom maɓɓe holɗum jannatun aljannaji tajiri eno ila min tahti ha e nder majji al anharu camli khalidina ko sasoɓe soɓe naati aljanna ko ñiiɓoɓe fi ha toon wa aswajun e rewɓe muɗaharatu laaɓɓe car ɓe fi layru ƴiƴam ɓesgu gueɗeje waɗidi wanun weliye allah minallahi immorade to allah waɗidi wanun e weliye minallahi ay allah weleɓe yoneɓe tawa allah tikkantaɓe wallahu no allah basirun ko o jiyowo bil ibadi jiyaɓe kon ko ɓuuri mana mawnude ko neɗɗo ena ɗaɓɓa walla ko neɗɗo ena heɓa ko aljanna jawdi en kanŋe en kaalis en gurnam aduna en ɗum fo sa heeɓi ɗum eto gollira ɗum oɗo dina welata heeɓa aljanna so wona ɗum a perdi eyi ko noon allah tabaraka wa taala o wi ridwanu min allah ay allah weleɓe tawa o wontaɓe tikkande saabu allah wi wa ridwanu min allahi akbaru allah weleede ma ko ɗum ɓuuri mawnude ko allah okkuma eyi aduna e lakara aduna e lakara ko allah okki neɗɗo ko heɓde weliye allah ko ɗum waɗi saɗa golla kala ko mbatta gollu ɗaɓɓa hen ridallah weliye allah wata ɗaɓɓa weliye goɗɗo jokk allah wi allezina no ɓeen yaquluna wiyoɓe rabbana joomi amen innana no menen amanna min gomɗi amanna min gomɗini fahfir lana yaafa min zunubana bakkatuji amen wa qina danda amen azaba lette annari jeyge eyyi allah tabaraka wa taala embo sifo jiyaɓe makko hulɓe makko ɓe eko o fodanɓe e baraji ko ɓen woni ñagotoɓe allah yo allah okku ɓe gomɗini yo allah yaafa ɓe bakkatuji maɓɓe saabu ɓe gomɗini allah eyyi allah tabaraka wa taala o wi assabirina muñoɓe worɓe assabirina muñoɓe wassadiqina e gomɗinɓe wal qanitina e rewoɓe allah wal munfiqina e nafqoɓe wal mustahfirina e imsinantoɓe allah bil ashar e wendogoji eyyi allah eno haala muñoɓe e ɗoftare makko e accuɓe karmuɗi ɗi o haaɗi e gomɗinɓe ko habri e rewoɓe allah eyyi ɓen woni hulɓe makko ɗeɗo golle ko ɗum waɗi to banggal o wi wal mustahfirina bil ashar ɗum ɗo ko ɓural manggal e wonande neɗɗo kebbinɗo astahfirullah eyyi ko ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mo haalani en hadis o wi allah tabaraka wa taala kala jamma kullu leyla emo jippo haa to asaman folojo o jippogol kawrugol e manggu makko eyyi o jippo ha heddo tataɓal jamma cakkitingal allah wiya hal min sa'ilin mate ene woodi ñawgo toɗo fa uɗihi mi okka mo hal min da'in est ce qui eno toon mo ganduɗa ko noddowo fa astajibu lahu mi jaabombo hal min mustakfirin est ce qui eno toon mo ganduɗa ko jaabnotoɗo akhfiru lahu mi yaafo mbo zalika kullu leyla kala jamma allah tabaraka wa taala koni o wiyata
والحديث رواه البخاري ومسلم ها كلون ودي امسنا نادي الله انه موجي اي كو بوري موجي دي فوف اي وقتوجي دي انه امسنا نو الله كو وقتو بين دوغا اي ويد استغفر الله فائداجي ببراجي كووني هن والله انه هيوي انه هيوي اي كو بوري همده yo neddo yo demgal mudum hecid e wiide astaghfirullah astaghfirullah luwadi ne laado sallallahu alaihi wasallam on arire hadis abdullah ibn umar o wi men kontanan non ne laado sallallahu alaihi wasallam e jonde wodere ko buri hewde temedere ko wiyanno rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim jok allawi sahidallahu allah sayidima annahu no kanko لا إله دبتهلو غونغا على إلا هو سونا كانكو الله كانكو أدي ستاده ونده كو كانكو مانا وني دبتهلو غوتو بو على ديمو كانكو وني دبتهلو غوتو كانكو أدي ستاده دم أيوة سهيد الله الله سيدي ما أنه نو كانكو لا إله إلا هو دبتهلو على سونا كانكو والملائكة ملائكة جديدة تشتيما وأولو العلم إجوغيرا إجوميرا بغن قائما دريب بالكسدين نندل لا إله إلا هو دبتهلو على سونا كانكو العزيز كانكوني تدلو الحكيم ونينيو أي الله ملائكة جديدة أندو بفو تشتيما وند على دبتهلو إغوانا سونا الله سبحانه وتعالى كانكو تن هاي قوت واندين دين دين يام هاي جوك ko dum wadi Allah tabaaraka wa ta'ala ko kanko adi settaade malaikaay di cetti e rewi hen jomiraabe gande ay Allah wi joni non inna ad-deena aynu deena indallahi to Allah al-islam deena mo ganduda ko jabaado jarlaado ko islam dendangal annabaabe ngarno ko diina islam be ngaddi ay inna diina illa lahi alislam ay annabaabe fof goto fof ko islam woni ko addani en ay wana muhammad sallallahu alaihi wasallam tan addani en islam bal adi be ne ngaddano en ko islam kadi diina jabaado to alla ko diina islam wa man yabtai ghayra alislam diina falan yuqbalu lahu kala gaddudo diina kala dabbiddo diina goddo mo wala diina islam o jabetaka joku Allah wi wa makhtalafa lurani alladina nabiyan utul kitaba o kaabe defte illa min baadi so wana ciagal ma jaahum ari e mabbe al ilmu gandal baghyan e bewre bainahum hakuna mabbe wa man yakfuru kala on jeddulo bi ayati llahi ayati allah fa inna allaha no allah sari'un ko jaawdo al hisaba hasbore ay ahlul kitab ko ciagal Allah fenyini gonga on waktu be puddi lural ay bewre hakuna mabbe ay joku Allah wi fa in hajjuka so tawi be jeddima fa qul wi be aslamtu mi jebbili wajhiya yeso am lillahi wanande Allah wa man ittabani e wanande on degindo ka min jebbilani ma Allah de ay wonono arire aya goddo to Allah wi ta tabaaraku wa ta'ala قل هذه سبيلي كدوم دو وني لا ولان ادعو من نود الى الله افاده الله على بصيره اغندل انا امين ومن اتبعني اكل دجين دوكم سبحان الله وسبحان الله سنار ودني الله وما انا من المشركين من متواك اهل الشرك اي جوك الله تبارك وتعالى وي ومن اتبعني ابن دجين بكم من جبلني ما الله قل وي للذين وننده بين اوتل كتاب او كتاب دفتر والاميين ابي غندودا كو همن بيندي اسلمتم ان جبليما فان اسلموا ستوي بجبلني ما الله فقد اهتدوا ان فيوي اي ستوي تن ان جبلني ما الله ان جبي كو الله وي كو ان فيوي اي فان اسلموا فقد اهتدوا جوني نون الله وي وان تولوا سو ان دونتيما on jabani Allah on jibbilana kimbo fa innama alayka an waddima an muhammad al balagh ko yottinde halande be sobe jabi a sobe jabani ay hilawal ma ay wonono Allah wini aya goddo ya ayuha nas onon yimbe
inni rasulullahi ileykum jami'a, min de ko min nelaɗo Allah e faade mon onon fof, onon fof hay goto heddaki. Eyyi ko ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o nelako e dendangal tagore nde, gila e arabuɓe e ajam e joom defte en e ummiyen. Ko ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi e hadis, walleji nafsi bi yadi, mi wondiri mo wonki am woni e jungo mum, la yasma'u bi, nanatato amam ɗo ahadun goto min hajihil umma e ngol ɗo neñol, yahudiyan al yahudiyanke, wala nasraniyan wala catholique, wa mata jomum maayi walam yu'min, jomum gomɗinani billejinde nden hunde ursiltu bihi nde nelami illa kana so wana jomum laato min ahlin nar, wal hadis rawahu muslim. Ɗum waɗi hande ɓeɗo al yahudiyankoɓe heddiɓe e oɗo aduna, annasara en heddiɓe oɗo aduna, catholique en, kala mo gomɗinani nelaɗo Allah, mo regginani alqur'ana e sunna, so mayi ko jahannama o yahata. Eyyi nde wonno annabaɓe mabɓe foof ɓen kaalino. Eyyi so Muhammadu ari gomɗine, joni noon gila nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ari, ɓe cali ɓe goni heɓe gaybina ɓe biskita. Eyyi ko ɗum waɗi ari e hadis goɗɗo nela sallallahu alayhi wa sallam wi, bu'istu min minilama ilal ahmari e woɗeɓe wal aswadi e ɓaleɓe wa qal ka. Eyyi Allah tabaraka wa taala o wi zalika no ɗum min anba'il ghaybi, ɗum ɗo foof ɗiɗo kabaruji e ɗi qissaji. Ayi Allah wi ko e kabaruji birniɗi, nuuhihi, meɗen mbahiyoɗi, meɗen mbahiyoɗi, aywa, ileyka e faadema an Muhammad, wa ma kunta ala taaki ladayhim, to maɓɓe iji yulquna, saanga nde ɓe beddoto, aqlamuhum, kuɗi maɓɓe, ayyuhum, homo foof e maɓɓe yakfulungo eno ne'a Mariyam. Sabu nde Mariyama jibina, joni noon goto fo wi ko kañum ne'ata Mariyam. Joni ɓe mbi yo ɓe ndaar kuɗi, goto fo weddo kuɗol muɗum to ndiyam, kala mo kuɗol muɗum muti, eyyi ko on woni ko ne'ata Mariyam. Joni noon kuɗol annabi Zakariya muti, andani kam kuɗol eno hoyti e dow ndiyam, eyyi kañum mutata. Eyyi joni noon tawi ko annabi Zakariya foti monede. Allah wi ɗum ɗon an a tawaka ɗum Muhammad, iji yulquna, saanga nde ɓe beddotono, aqlamuhum, kuɗi maɓɓe, ayyuhum, homo fo e maɓɓe yakfulumo eno ne'a Mariyam, wa ma kunta ladayhim, a tawaka ɗon a laataki haɗa ɗon, iji yahtasimuna, saanga nde ɓe meñodirta, goto fo no wi ko kañum ne'ata. Ayi ɗum ɗo tindini wonde nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, kombo Allah neli, ko annabi ko nelaɗo. Eyyi saabu ɗum ɗo so wona Allah haalani mo o haalum andum. Eyyi Allah wi izi qalat, nde wino al malaika, malaikaji ɗi, ya Maryamu, e hema an Maryam, inna allaha, no Allah, yubassiruki, embo weltinirma, bi kalimatin, e kongol ɗum woni Isa. Allah wi malaikaji ɗi, malaikaji ɗi ga afwan, malaikaji ɗi ɗi mbi Maryam, a Allah de wi o weltinirima ɓiɗɗo, ismuhu, inde makko, almasihu, Isa annabi Isa, almasihu woni jahowo, Isa annabi Isa, ibnu Maryama ɓiɗɗo Maryam, wajihan, ko kucceteɗo, ay mo ganduɗa en hurle fi duniya e aduna, wal akhirati, e lakara, wa min al muqarrabin, o tawa kadi koye yimɓe ɓattiɓe Allah tabaraka wa taala. Eyyi Allah weltiniri ɗum Maryam. Joni noon Allah wi wa yukallimu, embo haalda ngel cukalel sa heeɓingel, e ngel haala, ngel haalda annasa yimɓe, fil mahadi, e tiggu, ɗo ngel woni tiggu ɗo kadi annanan e ngel haala, wa kahalan, e so ngel woni gorko mawɗo, wa min assalihin, kadi ɓiɗɗo ma o tawa ko yimɓe moƴƴuɓe. Ayi ɗum ɗo fo heeɓi heɓori ko e kulol Allah e dewal Allah. Ko ɗum waɗi Allah wi ɗo Isa eno haala, habrama noon haalani e tiggu so wona tato, eyyi cukalon keccoñ haalani so wona tatoñ. Eyyi Isa alayhi salatu wassalam e jamanu Zuraydu, gorko goɗɗo ene wiyetino Zuraydu e bani Israil, nde ɓe fawnomo jina, ɓiɗɗo o adda, o wi ɓiɗɗo o holgonɗo bamma, cukalel ngel wimbo ko kaari, eyyi e cukalel gongel, eyyi mo nene muɗum wirtino sagata, ene waɗɗi e puccu, ene waɗɗi comci joɗɗi, o wi a jomiraɗo wat ɓiɗɗo amo wona oɗo sagata, ɓiɗɗo o haalni, o wi ala Allah wata waɗam wona oɗo gorko. Eyyi wat ɓiɗɗamo nene o wi wat ɓiɗɗamo wona oɗo gorko, ɓiɗɗo o jaabi o wi jomiraɗo wata waɗam wona oɗo gorko.
اي ويوتي كدي مسكينو تامبولو لورو اي ولا بياما كو ديبو كو دونو ليبت او وي جوميرادو واتا وات بيتا مو وونا اودو بيدو او حالي وي الله واتا مونا اودو اي سو تاوي كو غوركو ايمو وي نو يو الله وات بيدو ماكو وونا اون اون كو دوندار يانكي نيدو تشاليدو تشاندالو اما سو تاوي كو اويا اون كو تونيا نولو اي يعني سوكا بي تاتو دان كي بي حالدي تيغو جوك النبي عيسى وني هن الوان الله نون وي قالت مريم وي ربي جومم ان يكون لي ولد دي الله نون ويلتني مريم وندي امو داني بيدو وي جومرالو هولن كبيرامي بيدو ولم يمسسني بصر مي على غوركو مي ماني كم غوركو عندي كم عاد انو ياري ديبو دو جيبيندي كو مارسه وي مين نومي رساكا قال الذي كذلك كهلوني كقال قال الله ان ودي كن الله ان الله يخلق امتغ ما يشاء وحاجه اذا قد سونياوي امرا فياك فانما يقول له او ينت ان فياك كن كيلا فيكون لاتو الله كلا كو يدي ود ود كلا كو يدي اوكل ند اوكل هي غوت واوا حد هي غوت واوا صلاه سبحانه وتعالى دوك الله وي بيدو او ويو علمه الكتاب مامي عندي مو دفتره اي مامي عندي مو دفتره والحكمه انيال والتوراة دفتره النبي موسى والانجيل مامي اوكو دفتره ان وي انجيل دوم دو فوب بيدو ما او سو جيبيناما اي ددو گيدو فوب مي واداني بودوم الله وي هاداني دون تان ورسولا كدي مامي والمنلال الى بني اسرائيل مامي والمنلال افاده بني اسرائيل anni no min padi jitukum mi addi e modon bi ayatin ayeje mi rabbikum imorade e jomirado dum do ko hala isa o wi anni no min akhluqu lakum mi do jibana on min addini e lopal ka hayati tayri no sifatu sonlu fa anfuku fihi mi wuttahen fa yakunu la tu taylan diwri bi iznillah ay kanko annabi isa eno tawa e kawasiji di allah okunomo so addino lofal o mahidum o nandindini dum e sondu tan so wi yo immo tan diwa wonta sondu e wira yaha ay dum do kala annabi en okka kawa seji di gandula en yaadi e zamanu mudum ay en yaadi e zamanu mudum zamanu annabi musa ko zamanu wilebe allah okkimo sawlu so lellinu lu wonta moddi zamanu nela sallallahu alaihi wasallam ko zamanu mo gandula ko jamanu fasil tagal e wawde hala kanko allah okkimo alquran ko do balaga haadi ko do fasil tagal haadi ay ko hono non annabi isa kadi jamanu bo monilao ko jamanu mana doktorobe e wawde gandal safara kanko allah wadi mo gurtino yimbe alandi kanko don o lo ko chafro o lo ko gurtino yimbe ay taygo god fu ma okay ko eno fira heferabe ko eno hujjinoro dalil joni non Allah wi wa ubrihu isa wi kadimi do sennana on al akmaha wumbe be ganduda ko jibdinabe en gumdam burdam sattude dam isa so memi yeso mudun tan jomu womta gedde de gite de perto wal abarasa e wondube e nyaw baras taw juude de eno gojja wa uhiyil mauta ay kadimi do wurtinana on maybe bi iznillah sakitore Allah yemirole Allah wa unabbi'ukum min habra'an bima ta'kuluna kadi ko nyamdon isa wi'anno be goto fo so arito mudon wi hande mi do andi ko gottida taw kadi ko non o halna be wa ma tadakhiruna e ko moftudon to cuudi mon mi do andi fi buyuti ko mi cuudi mon inna fi zalika wani e de do gede la ayatan ka waseji lakum wonande on in kuntum so on latima mu'minina hodon gomdini allah allawi wa musaddigan kadi embo gomdini lima bayni yadi wa musaddigan mido gomdini lima bayni yadi yakoni e yeso amina tawrata isa wiibe mido gomdini tawrata annabi musa mido gomdini musa ko annabi ko nalalo mido gomdini deftere makko ne kadi ko deftere allah wali uhilla lakum ha mi dagnana onon bani israila ba'da alladhi yoga enen hunde hurrima alaykum de gannono la en harminana on min isa mi ara allah dagnana on dum sababu de amon ay wajitukum mi addi on bi ayatin e kawaseji
walla ayeji min rabbikum imarade jomman fattaqullaha kule Allah wa adi uni doftode kam ay kule Allah kono doftode kam ay Allah wi jokko falamma ahassa fattaqullaha kule Allah wa adi uni doftode kam inna Allaha no Allah rabbi jomam wa rabbukum woni jomman fa'budu newem wa ay annabi Isa labbini ay ko katolika be tan woni hawjube ay be biya Isa ko biddo Allah wana gonga walla Isa ko Allah wana gonga Isa wiibe inna Allaha no Allah rabbi min de ko Allah jey kam wa rabbukum jey on mu jeymun ay mi wanami Allah fa'buduhu dewe Allah wata dewe kam hazanu ne do yamirore Isa siradun woni lawol mustaqimun poccingol ay do woni lawol poccingol Allah tabaaraka wa ta'ala uwi falamma ahassa gilani sa'ono Isa annabi Musa minhu mabbe al-kufra kefiru di Isa fami jioni biidi kefur dinde kala Isa wi man ansari huli on ballo wakam ilallahi ifade Allah kala wi al-hawari yuna wallo bimakobe yani wundi bimakobe nahnuna menen ansarullahi kumin wallo bi Allah amanna billahi min gumdini Allah washad sedo bi annana minen de muslimuna komin julbe rabbana jomi amin amanna min gumdini bima anzalta ku jippinda wattaba ana min diggini ar-rasula nelado faktubna windumen ma as-sahidina wundude e seedibe allawi wa makaru be kodima wa makarallahi hodo Allah wallahu no Allah khairu woni modjo al-makirina hodo tobe ay ko dum wadi annabi Isa alayhi salatu wassalam o wi falamma ahassa Isa minhum al-kufra di Isa su'iya mabbe kefiru ay on wattu non Isa wi hol on ballo kam yottinde da'wa wonono nelaado sallallahu alayhi wasallam wi noni be wi nelaado Allah en wiyanno e mawasimil hajj adi o ferde hol fof gorko mo ganduda mo eno walla kam ha mi yottina hala Allaka fa inna quraysan ayna quraysiyan kobe badi mana uni be kadi kam an abluga ne jotti nammi kalam rabbi hala jom hatta wajada ansar ha kanko nelalo Allah hebi wallobe fa awawhu be ballimbo be tappimo wa nasaruhu wa hazara ilayhim ufiri ifade mabbe dum woni madinatu munawwar ben nelalo sallallahu alaihi wasallam fedi non ko ben woni ansar ko ben woni wallube mo kanko nelaado sallallahu alaihi wasallam ha o wawi yottinde hala Allahka joni ko non annabi Isa ni alayhi salatu wasallam wino man ansari ila Allah hol on ballo kam ifade Allah ko dum wadi nelaado sallallahu alaihi hadis nelaado sallallahu alaihi wasallam Allah tabaaraka wa ta'ala o wi aye goddo on hunalika ko ton da'a nuddi zakariya annabi zakariya wa rabbahu jammako qala uwi rabbi jomam habli okkam min ladunka to mala zurriyatan biddo dayyibatan labdo innaka no an Allah sami'u kanano wa addu'a Allah kanano du'a okkam biddo annabi zakariya ko kanko ni maryam o wi maryama mana Allah eno arjingina sayyidatul maryam muccetede nyametedi cedu tawa waktu mudum yonani sa walla dum ala ta do be gondon tawa yi ha mango sali banana sali kala ko kecce sali kono Allah eno addana bo dum don joni no zakariya wi dum teski wi min non mi yi ha mi naywi debbo am naywi me ngala biddo kono non Allah bawdo addande Maryam dido nyameteji di ganduda wala waktu mu minni Allah no way kam okkude biddo hay sondo ko mi nayeji hay sondo na waktu jibino ko on waktu non Zakariya alayhi salam o nyaagi Allah yo Allah okkumo biddo ko dum wadi Allah en hattani hunde fof kala ko woni hajuma e ko moddi nyaago Allah Allah ala ko ronki wadde Allah ala ko ronki wadde joni non Allah wi hunalika ko ton da'anu di zakariya rabbahu jamma ko qala rabbi jomam habli okkam min ladunka do mala zurriyatan biddo dayyibatan mojjo innaka no an Allah sami'u kanano wa addu'a ay Allah jabini du'a mako Allah wi
فنادته ندم الملائكة ملائكاج وهو كانكو كانكو زكريا قائم امبداري يصلي امجولا في المحراب تجمع مكو يسود مكو امجولا تجمع مكو ملائكاج الذي ندمه أي خاطبته الملائكة صفاحا خطابا أي أنني ملائكاج دي ندمه دي بيمه أن الله نو الله يبصرك إم ويلت نرما بيحيا ملائكاج دي كالن وهي إن دي بيدو كو يحيا ويته مصدقا إم وقمدني بكلمة إكونغول دوني إيسا كانكو يحيا إم وقمدني إيسا كو النبي من الله جمريرة الله كون أو بيت أمانا وسيدا كو أكوهو أي ملائكاي دي بيو بيت أمام جبين دا أو كو كوهو وحسورا كو أچوريد أي كونن أو ياتا إروب أجتن دي تا إروب وانا رون كيرا نون وانا رون كيرا كون ورساتا هاجم أكو ألاهن وسيدا وحسورا أيوة أي أنا يوغا تفسير ينكو بي وحسورا ونبيا كدكو عن نبي من الصالحين كو مدبي اوجيا كان كو النبي زكريا تشغال اوي ايمانا مريم اوكاما اودو اودو كراما كان كو نياغي الله يا الله اوكمو بيدو الله جابي نان مودعاو نيلي ملائكه يمو بسم الله مالا اي احبي بيدو الله اوكاما بيدو تاونون اوي ها او نايوي دبو او نايوي بنتي هانغالي بيجي ها بغوني دو بيجيبنتا كون اي الله وادوي او جوتنيري اجم سودو ماكو بكيبي ديب اي بيدو اي جوني نون زكريا اوي قال ربي اي جومم قال اوي ربي جومم ان يكون لي غلام هولن كبيرامي بيدو وقد بلغني مي يتيما الكبر نايو ادن غاندي نايو جوكاسي هاناي هيوان جيبين وامراتي دب ام اوكدي اقيرن اوجيبنتا قال كذلك الذي كميدا كوكو نون كونو نون الله نو الله يفعل ما ولا ما يشاء كويدي الله كلا كويدي كدوم وات هي غوتو واوا روت لا مؤقب لحكمه اي الله يمها جوني نون ايه غدو او وي قال ربي جعل لي ايه دون سوره مريم او وي الله وي اوي او ككم جوني ودان ما ني غاندينا مي بيدو مي فاري مو هبد قال آيتك آي معنى مولم ألا تكلم الناس أواوا حال دين ببه صلاة أيام إلا رمزا بل تتي سايدي حال دين أواوا لمغال مانغال ننجد صلاة حال دين ببه كو إسارة كو جوفة قلتان بديني بديني بل تتي أيوة ووقت نون ألا يميرم يوهب جانتا دي إندي ألا إندي دين بل أي بكسرة الزكري والشكر والتسبيح ووي وذكر ألا بيمو آي قل وذكر ربك جامتو مانا جمع كثيران كو هيوي وسبه بالأسي والإبكار جوك كوني كبنا سبه نادي عند الله قال ربي جومم اجعل لي ولنم آية ماندي قال آيتك ماندي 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 واندي أحبت بيتو الله تكلم أواتا حال دو دي أنا سيم ببي سلاسة أيام بلتدي إلا رمزا سواناتاو كجوفان وذكر ربك جمت لا جمع كثيرا كهيبي وسبه تبهن لا الله بالأسي إكيكي ديجي والإبكار إسبكاجي جوكو اللوي وإذ قالت نبينا الملائكة وإذ قالت نبينا الملائكة ملائكاجي دي يا مريم ايه ما ان مريم ان الله ان الله اصطفاك اسبكما وطهرك ولبنيما واصطفاك اسبكما على نساء العالمين اروب ادلو اروب ادنو ملائكه دي بيو الله سبكما اروب ادنو مريم ان توا بود مودد اروب اي كون علي حديثه نلا صلى الله عليه وسلم وي حديث علي بن ابي طالب وهي خير نسائها مريم أي كبر مؤيد إراءب فوق مريم بنت إمرانا وخير نسائها كبر مؤيد إراءب كذي تقل مريم وخديجة بنت خويلد أي أخرجاه في صحيحين حديث بخاري مسلم نلاد صلى الله عليه وسلم كذي بي حسبك من نساء العالمين أيوة ينيما إراءب أدنى بمريم
ابنته عمران اي اون بودي مودي دي مريم اون بو كالدن وخديجه بنت خويلد او كو غوتو اي ريو بي ماكو بال كو اون وادي نو رست اي فاطمه بنت محمد صلى الله عليه وسلم اي فاطمه بيدو ماكو دبو او واسيا اي اسيا امراه فرعون اي مو غاندو نو لاكو جولو غومدي نو لو الله كيفرو غودو نون ديغي نو لوم اني وي فرعون اي او دو كو تيرمزي e riwayuji kewdi ngari ko be buri mujjude e rawbe aduna be e kono ari e hadis goddo na laa sallallahu alaihi wasallam wi kamula min ar-rijali kaseer timmi rawbe worbe hewbe timmi walam yakmulu min an-nisaa rawbe timmani so wala tato maryam bintu imran e asiyatu imra'atu fir'auna e khadija bintu khuwaylidi o wi qural aisha non e do rawbe be ko wonono saridi buride dendangal nyamde deni ay jokko Habrama kadi hadith wonde odo Maryam alayhi salatu wassalam andi kanko alano gorko Allah okumo biddo dan e wiyama e mo tawoye e rawbe nelado sallallahu alayhi wasallam yawmal qiyamah e mo tawoye e rawbe nelado Allah sallallahu alayhi wasallam to aljanna e dok Allah non wi wa iz qalat nabino al malaika malaika jidi ya Allah tabaarak wa ta'ala kadi o wi إذ قال الله الذي يا عيسى إهما عن عيسى إني نمن متوفيك كمي فاتنا وما ورافئك كمي بامتا وما إلي إفادة أمم ومتحرك كمي لأبنا وما من الذين إمراد إبين كفروا يدب وجائل من ولا الذين نبين نتبعوك رجم بما فوق دو الذين نبين kafaru yeddube ila yawmil qiyama ha faade nyaloma dalgal summa refti ilayya ko faade amam marji ukum wonru todde modon fa ahkum min nyaawa baynakum hakune modon fi ma kuntum e ko laati dum fihi enen hunde takhtalifuna hulun lura ay o do aye ando be eno luri do do Allah wi inni mutawaffika do ko isa o haldata min mi ko be barawoma warafi'uka ilayya batada e wobbe bi dum do ko hunde arditononde o sakintini ay takdiruhu woni hoddiro mudum to bangal hala inni rafi'uka ilayya wa mutawaffika ko non fonno ardude ay inni no min allah rafi'uka ko be bantoma ay ko mi nawoma hado do asaman ilayya to amamto wa mutawaffika ay taggal mudum mi fatima to mi warma to ay baada zalika chagallu aywa ibn abbas bi mutawaffika ay mumituka mumituka ko mi waroma ay yoga hen wi won wahabun manba wonde alla warino isa eruji tati nyaloma sanga de alla bamtimo ala kulli halin ko dum wadi won fedde wotere firqa goto en wi ahmadiyya Ahmadiyya hagiga kambe e wobbe kambe non buri en sattinde be jogiinden fimne wonde annabi Isa alayhi salatu wassalam on mayi te bangal enen julbe fof eden kawri agida ahlu sunna wal jamaa wonde Isa alayhi salatu wassalam ne o yahata o mayani Allah nawi mboko embo wuri te embo ton kadi o jippoyto akhiriz zaman kambe non e be tawa e ko be dallino to o do ayedo Allah wi inni mutawaffika mutawaffika alwafa eno jogi manaji kewdi do bangal lugha ay ko dum woni be ganda sandari muradu do alwafa annawmu ko doyngol Allah danimbo Allah danimbo suuti mo naymo to do ko dum woni Allah wi inni mutawaffika ay finnawmi doyngol sabu manamu eno adito alquran do Allah wi wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl ay ko Allah woni fatino on jamma dannino on jamma suratul an'am e aya goddo do Allah wiyata Allahu yatawaffal anfus ko Allah woni fatino wonkiji hina mautiha ay sanga de didani kon dana gol Allah en wiya dum wafat dana gol Allah en wiya dum mayde ay ko dum wadi ha Allah inu Allahu Allah yatawaffal anfus
Allah embo fati na wonkiji hena mautia walleti lam tamut fi manamiha wonkiji ngandula ki mayani e doingol makki fa yumsi kulleti qada alaiha almaut wa yursilu alukhra ila akhir alaya kon e doingol eno sifore mayde ko dum wadi ari e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam o mo wiya alhamdulillahi allazi su'fini wa yatora wodani Allah allazina on Allah ahyana gurtindo men badama amatana wa ilayhi an-nusur tagal o warino men ay ka dani nodo kon doyngol eno wiya mayde ko dum wadi Allah tabaaraka wa ta'ala o nabi Isa ko e doyngol dum woni inni mutawaffika min mitanni namma wa rafi'uka ili yemi bangtuma e faade am aywa ko dum wadi kambe joni al-yahudu wa an-nasara den fimde hebe jogi wonde Isa on don mayi Allah wi ala e aye goddo do Allah wi ala wa bi kufrihim ko sabu kefaragal mabbe gal ay wa sabu kefaragal mabbe gal wa qawlihim e kongol mabbe ala maryam e do annabi maryam e do maryam buhutanan azima be kali hen fenande mawle be bi maryam o do biddo mo hebi wana biddo labdu ni Isa ha Allah wi wa qawlihim kongol mabbe kambe al yahudu inna na minan qatalna min bari al-masiha isa ibn maryam rasulullah ibn bari isa kono alla finninani en e aye alla wi wa ma qataluhu yaqina wana gonga be marani isa e pellel bal rafa'ahu allah ilayhi alla bamti isa e faade makko e doingol wa kana allah azizan hakima alla lati makko teddudo ko nyenyo aye goddo alla wi wa inna min ahli alkitabi in tawa e ben yimbe defte illa so wana la yu'minan nabihi ma be gumdin isa qabla mauti ay adi o mayde ay so annabi isa arayal akhir azzaman so ari o nyawirta ko alqur'ana e sunna ko dina islam o noddata yimbe do yo o mayoyde ngol gongol ahli alkitabi alyahudu wan nasara ma be gumdimbo ko dum wadi allabi wa in min ahli alkitabi wa in min ahli alkitabi ala ibn yimbe defte illa so wana la yu'minanna bihi ma gumdin isa qabla mautihi adi umayr so jippoyma akri zaman wa yawmal qiyama nyalo madangal alihim eno wana mabbe sahidan sede ay kon so tawi do Allah wi do qabla mautihi damiru o eno rutti annabi isa alayhi salatu wassalam ma ahli alkitab ma be gumdin isa ay mabbe gumdin isa be ganda de kambe isa be barani dum ay do to Allah wi do inni mutawaffika yani wafatul manam ay ko mayde do ngol ko dana gol fanalo rafa'ahu Allah fi manami Allah banti mutawa e modani ay qala al-hasan ay ko dum wadi al-yahud inna Isa lam yamut Allah eno andina al-yahud en so artoyi andina be wonde Isa mayan e fennude be ay dum do inshallah dum do ko aqida al-yahud wan nasara ko dum be do ahmadiyya be jogite ahmadiyya julbe fo kawri e kefaradal mabbe addi non wonde ko wonde be hefarabe wana do o wana o do ay ala ko fidde be wonde merzal qulamu chernaje mo be ndiggini o fibde be on ko annabi sabu on o wi kanko ko annabi ko nalalo wahyi eno jippo e ma kambe ko on be ndiggini ben ahmadiyya ko hefara ay aduna o fofu hawli masarig al arda wa maqaribha andu be islam yankobe kefara dal mana ahmadiyya e be partu hebe to leydi meden gambia be jogi don jamaaji be jogi lopitanuji fa ya subhanallah wala julbe ay wana julbe sabu be jeddi ko alqur'ana be jeddi ko sunna annabi sallallahu alaihi wasallam be jeddi kadi ko ijma' al umma lenyongol ko hawri en ko fo be jeddi ay joni non so neddo yeddi alqur'ana yeddi sunna yeddi ijma' al umma anko kefero bittifaqil ulama andu be fo eno kawri hen jokku allawi fa ammal ladina sutawi ko ben kafaru yeddube fa u'azzibuhum ma min laktubi azaban lakti sadidan chatude fi dunya ya aduna wal akhirati al akhirah wama lahum alana bi minna min nasirin balla
وأما الذين ستبيكوا بين آمنوا قمدين بألا وعملوا بنقل الصالحات المجي فيوفيهم ما يؤوي بأجورهم يبديج مأبه والله نعلا لا يحب إلى الظالمين تونيوبه ذلك نلوم نتلوه من الجنغلوم عليك إدو مالا من الآيات آيات والذكر القرآن الحكيم ينعو الذي مثلا ونو إيسا النبي إيسا إن الله إدو الله كمثلك هنا آدمة no alla tagiri adama ni tan buri ha onade no tagiri mana isa sabu isa kanko ebo jugi nene kono ko ala baba annabi adama alayhi salatu wasalamu ala neno ala baba no wadi allawi masala wono isa annabi isa innallahi tu allah kamasaliku hono adam bam min adam khalaqahu alla tagi adama min turabin ilaydi thumma qala lahu rifti allawi mo kullatu fayakunu allati ni tan alla tagiri مريم انا عيسى انا كنون تن الله سوي وون تن ولا الحق غونغا من ربك امراد الجمع فلا تكونن وتلات من الممترين السكتيب فمن هاجك فيه قال جدندو امادا ديدو اياجي من بعد تشغل ما جاءك اري اما من العلم غنل فقل ويبه تعالوا غري تعالوا غري ندعو ندن أبناءنا ببي أمن وأبناءكم إبي أمور ونساءنا إراب أمن ونساءكم إراب أمن وأنفسنا إكوي أمن وأنفسكم إكوي أمور ثم نفتح لرفت من كله أي ستويتان هبي كولي كوي مبي أنكم قد لأكو وانا غونغ يبين غار بين قد ببي مبي إراب مبي كله أي بيان فنجعل من بدأ لعنة الله كد اللوني alal kazibina e kala pendo e so tawi hebe koli hebe gar on be chusa allawi inna hazanu dumdo inna hazanu dumdo lahu al qasas dumdo de ko qissaji al haqu gonga kala ko al qur'ana qissi ko dum gonga wama min ilahin ala fufdawtelu illa allah subhana allah wa inna allah na allah لهو العزيز كنكوني تدلو الحكيم نيانو فإن تولوا سبندون سوندون تيما فإن الله نو الله أليمون دي أمو أندي بالمفسدين بالنوب قل ويبه يا محمد قل وي يا أهل الكتاب إهيمون أنونيم بدفته تعالوا غري إلى كلمة إفادة كنغل سواء فندنغل بيننا حقنا من وبينكم حقنا مولن ألا نعبد يندوتا إلا الله سوانا الله ولا نسرك من دين دينتا به أرود الله سيئا حيهون ولا يتخذ وتجوغو بعدنا يوغا يأمن بعدا يوغا أربابا كجوم راب من دون الله غا الله فإن تولوا سؤندون تيما فقولوا ميه فقولوا سحلوا شهدوا لي بأننا دين من مسلمون كمن جب لني بي الله لملا قالوا هالا إنو هبي أهل الكتابين اليهود والنصارى eko nandi al yahudu wa nasara wonde ngare ngoppen shirku ngoppen keferagal ngoppen bida nangen e kongol Allah e ko dum wadi hande jamanu o en heewi pelle pelle de eno badi shirku eno badi keferagal eno badi bida enen fo ngoppen de pelle ngoppen di laabi ngoppen shirkuji ngaren nangen e kalimatum kongol sawa'in bainana wa bainakum woni pullungol hakkune meden meden alla na'budu illa allah wata endew so wana allah ay wata en jahedin dewa janale hedin du'oro waliyabe ni du'oro selam wala nusrik bihi shay'a hay hunde wata den ndinen allah goppen shirku wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah yoga meden wata nangu yoga hen ko allahji yoga hen no badi hande labi mum wala selam be mum eno ndokka eno kala ay eno ndokka eno kala eno duore eno nyagore eno okka aljanna eno danna jeyngol andi dum do ko wadde jom ko Allah e dum eno heewi e dum do ko sifa jalanji e da utuuji eno wodo jamanu fa ya subhanallah enen fo podden wonde ko tawhid yankobe de wonno annabaabe fo ko dum be nila allawi wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun allawi min nilani nilalo so wana o wahya dewetedo ala so wana alla kulum wer allawi wala kadaba asna min nili fi kulli ummatin kala nilalo rasulan nilalo ani budullah dewe alla
wattani bu goddito de adda wudu sirku kala tan dewaado gaga Allah foti ko neddo foti ko jinne foti ko malaika o do ko o wiyete da wudu ay Allah wi kala annabi ari wi ko en dew Allah goto wata en dew da wudu ay hakika hay sonno tawi o do ay jippi ko al yahudu wan nasara o do en huttindine e kala mo ganduda en rewa goddo wona Allah jokku Allah tabaaraka wa ta'ala uwi ya ahlal kitab onon yimbe defte limatu hajjuna ko hodum tagi hodum kujjunira fi ibrahim wama unzilat jippaki at-tawratu tawrata wal inzilu inzil illa sawana tagga min ba'dihi tagal makko ay ko tagal ibrahima tawrata inzila jippi afala taqilun onon kam on kakilta joni non wiide on wadon kujjinoro ibrahima ya ahlal kitabi kayfa tadda'una ayyuhal yahud onon al yahudi yankobe hono noddi tortodon wonde ibrahima yahudiyan tenon kana zamanuhu qabla an yunzila allah tawrat fi zaman ibrahima ko adina tawrat jipoto edo musa wa kayfa tadda'una hono noddi tortodon onon annasara wonde annabi ibrahima ko katuliko wonno te annasara yankagal eno woddondiri e jamanu ibrahima dum ari ko jamanu isa dartan fenade ko hono ni darta sufiyan ko be hebe noddito yoga e mabbe wonde sahaba en walla ahlus sufa ben ko sufiyan ko be gonno ay nalaada sallallahu alaihi wasallam en fo be bi on ko sufiya sahaba be ko sufiyan ko be tabi'ina en ko sufiyan ko be maliki en ko sufiyan ko be konta penale sufiyan kagal alano enden sufiyan kagal alano e jamanu nalaada sallallahu alaihi wasallam alano e jamanu sahaba holno neddo wirata ahlus sufa ben ko sufiyan ko be gonno joni ndata dido kongude al yahudu en biyanno mana annabi ibrahima ko al yahud annasara en biya ibrahima ko annasara te ibrahima ari adi kambe be ngardo ndaw ko hawni ay allawi afala taqilun ha antum no onon ha ulai no beedo jahattum hajajtum ul kujundiri walla on dallinorima fi malakum ko alana on bihi enden hunde ilmul gandal odon dallinoro wonde ibrahima ko hudi yanke walla nasara dum alana on gandal falimatu hajjuna ko hodum tagi hodon dallinoro fi ma laysa lakum bihi ilmul ko ongalana dum gandal wallahu na allah ya'lamu imu andi wa antum na onon la ta'lamuna on ganda allawi ma kana wonano ibrahima annabi ibrahima yahudiyan o meda wonde al yahud wala nasraniyan o meda wonde katolik walakin kononon kana o latinoma hanifan ko o gonyido dinaji sirko musliman ko jibbilanino allah ko muslim wama kana o meda wonde minal musrikin ibrahima meda wonde ahlus shirk inna awla ay ko buri handude annasi yimbe bi ibrahima annabi ibrahima lallajina naben ittaba'uhu ko reggimbe mo buri handude ibrahima fo ko ben reggimbe mo wa hadha an-nabi yaqulu an-nabi buri handude annabi sallallahu alaihi wasallam ko reggimbe sunna makko ko wadi do e neddo askintinaade min ko e lawol kaari tawami min ko e cielno kaari tawa askintino e annabi wi min ko be sunniyanke den reggin sunna annabi ko wadi allawi inna awla ay ko buri hande annasi yimbe buri handude yimbe ibrahima lallajina ko be nattaba ko reggimbe ibrahima be ko ben buri handude ibrahima wana aliy wiide min ko al yahud walla min ko mi annasara ko min buri hande alala ko reggimbe ibrahima be wa hadha an-nabiy odo annabi kadi buri handude e makko fo ko degginde bo o buri battade fo kadi burdo mo battade fo ko degginde bo wallajina e ben amanu gomdimbe wallahu na allah wali